Nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, wano andirɗen noon, hiɗen nelda ndi ɗo neldaari. Haray feƴƴingol honno El Hadj Serif Diallo, jibinande Labe ɗe Pere, haray hoɗuɓe Koloma Solo Primo ɗo. Haray hiɗen hewti ka ɓeynguure, inchallahu, habbagol wattingol ɓe ngol ɗo e fana on. Haray hiɗen ɓeydude humpondirde, inchallahu, e famille on, e mokoba ɓen. Haray kadi hiɗen heɓi ga kadi hoɓɓe ɓe ka média, hiɓe hewti ka famille ga, hiɗen ɓeydude makodude e maɓɓe fii programme ji ɗin ga, inchallah. Haray tigi tigi on, meɗen wiya on ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon. Onon maako ɗon? Ko Oumar Badi Diallo, africaguinee.com. Oumar Badi Diallo, Africa Guinée point com. africaguinee.com. Haray wano gelorɗon noon, oɗo kadi ko site kelɗuɗo, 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 site welowolan kadi moƴƴa, site mo tawi miɗo yiɗi site o moƴƴa, inchallah. Haray ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon. Haray no woodi ko falɗo landade? No woodi ko men faala o landagol. Naam. Kono fii ɓe karamokoɓe meɗen. Naam. Feƴƴinɓe ɗo, yo Allah fewne yaafoɓe. Amin, inchallah. Allah waɗu aljanna werde maɓɓe. Amin. Haray ko yo meɗen faala yo sifano men ko hombo woni Oustaz Chérif Diallo. Ok, haray Oustaz Chérif Diallo ko musidɗo meɗen mo tawi himo waɗi ngurdam makko ɗan e fii kaɗo diinal Islam, himo wakkili fota e janngugol e jannugol. Allah walli ɓe kadi ɓe janngiri cenɗe ɗen ɗiɗi no, ka français o, ka arabe o, hiɓe wakkili fota fota, hiɓe muuti kadi e muɗum. Haray tigi tigi on min on ko télé wano télé 95 min anndindiri. Haray première fois an yiwgol hiɓe ƴetti micro hiɓe waajo ko Matoto. Haray gila on tuma haa weetaango hannde, ko ɗum ɗo tun mi anndiri ɓe, hiɓe wakkili fota non, fota non, fota non. Haray tigi tigi on nde juulirde nde yi'oton ɗo, haray ɗon geli buy e men no geli juulirde nden, ka El Hadj Cheikh Oumar jannayno ɗon. Haray ko kamɓe woni ko organisateur ɓe ɓen ɗon, ko kamɓe kadi woni ko wakkili ɗon, tigi tigi on hiɓe wakkili fota non, inchallah. Ok, ko honno naɓiduɗon ga e maɓɓe? Parce que min anndi ko aaden ɓe dariiɓe fii yo diina kan ɓanto. Haray ko non woniri, ko dariiɓe fii yo diina kan ɓanto, darande maɓɓe nden no tiiɗi fota. Hannde so yi'ii honno batte golle maɓɓe ɗen ka réseaux sociaux, e yi'ii yewtereeji maɓɓe ɗin ton, so naati ka honno ka page maɓɓe, honno Chérif Erdogan no waɗirɗon ɗum ɗon, eɗon ngeli ko page maɓɓe o yaltata, o yiɗo yewtereeji maɓɓe, o yiɗo mbaajuuji maɓɓe, o yiɗo hutubaaji maɓɓe no wooda, darsuuji maɓɓe no wooda. Haray tigi tigi on hiɓe kelɗi fota non e nder diina kan. Haray min on gila mi anndi ɓe kadi koko moƴƴi tun mi anndiri ɓe. Jikku maɓɓe on no labaa ɓuri ko ŋari maɓɓe kin labaa kon. Ok, e jooni noon ko honɗum marɗon ko waajoɗon? Naam. Ɓe wonno gollidugol, ɓe wonno naɓidugol ka aduna ɗo jooni, kamɓe ɓe acci en ga, ko honɗum marɗon ko waajoɗon? On weltanaama, on jarnaama fota, Cheikh Alpha Oumar. Haray tigi tigi on, honno ko mi mari ko mi yewtata en, enen ɗo o haa e ka ngol konngol ɗo hewtoyi wo, haray en fop meɗen enen kadi ko en watta yila e nde ɗo ñalaande. Ndaaroye ka page el, onno El Hadj Chérif, hiɓe waɗi toon yewtere labaande en français fii oɗo RIP. Enen tigi riɗen geli hannde gooto e men ɗo, enen dariiɓe ɗo ɓen, en anndaa RIP ko jelu yiwɗen e réseaux sociaux. Gooto e men anndaa ɗum. En anndaa kadi ñande rippeteɗen enen kadi. Kamɓe tigiri ɓe maakuno fii nde ɗo ñalaande. E yii ko ɓe yewti ɗon kon e français. Ɗum ɗon waawuɗo pular nanay, mo waawata pular kañum kadi nanay. Haray tigi tigi on ko mi wi'ata en, ko en watta yila. Wattane yila honɗum? Etagol me'en no heɓiren aljanna, no daɗiren yiite. Ko honɗum wallata on tigi e ɗum? Ko reenagol e ɗiɗo haqqeeji, reenagol e ɗiɗo bakkatuuji. Nde tawde noon, neɗɗo on ko wonata sabu o naatoya yiite ko ɗiɗo bakkatuuji, ko ɗiɗo haqqeeji. Ngelike, haray ko e reeno e ɗum fuɗɗoɗen gila ɗo haa ka kono ka waawɗen wakkilaade o, ka waawɗen wattande yila o, ko yo reeno wattande yila e ɗiɗo bakkatuuji. Ɓee ɗo no reenino e ɗum, so yii hannde hiɓe yiɗa, hannde hiɓe weltana, hannde jama on no yurma, ko tawde hiɓe reenino kamɓe e ɗum ɗo moƴƴa, hiɓe kippuno kadi no ɓe gollira ko nafata ɓe kon aduna e laakhira. Yo Allahu on yaafo ɓe yarlo. Honno maakete ɗon on? Min ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañan Labe, anndiraaɗon Bañan Technology Service e laawol kisal. Haray ko tooli moɗon meɗen weltani on. Ko noon kadi no woodi ko falɗon lanndaade? Awa, haray ɓee ɗo kadi ko musidɓe meɗen maaketeeɓe. Oumar Teli Diallo, ko ɓee ɗo wonani en ka lens. Eɗon anndi noon lens ko woni e lansude kon, hiɗen anndi lens ko woni e lensinde kon, hiɗen anndi lens ko woni e wallitaade kon, hiɗen anndi lens ko woni en e gollande kon. Haray meɗen weltani on, meɗen tolni on, meɗen jarni on. Radio mon on meɗen naftorde mo kadi moƴƴa noon, moƴƴa noon, moƴƴa noon. Wonde nde ɗiya honno radioji waɗa journal, haray darsuji no woodi. Kono noon hawrondira e journal mon ngal tawa fewndo ɗon, meɗen waawi jentaade journal mon ngal hara na fewndo dars. Haray tigi tigi on meɗen weltani on ɗon kadi moƴƴa. Haray yo Allahu on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude njoddi. Yo Allahu on newna on kadi gollon ko nafata on aduna e laakhira. Haray on weltanaama, on jarnaama. Haray tigi tigi on ɗo yoni ka no woodi ko faala ɗo yo en ɓeydu e fii famille on. So tawi ɓee ɗo ɓeydana en ɗon, haray kan no moƴƴi. Haray wono El Hadj Chérif, hiɓe mari geɗal ɓe njelo. Ɗon geli on humpiti. So on humpitaaki ɗaɓɓe woɓɓe goo wallitoto ɓen, puisque koko hatonjini. Mo mari jeego. Ɓe mari ɓiɓɓe jeego. Hiɓe mari ɓiɓɓe jeego, sonnaaɓe njelo. Sonnaajo arano on no mari ɓiɓɓe nayo. Alhamdulillah. On no wiyee Ummu An Diallo. Alhamdulillah. On ko geɗal amen, ko geɗal miñan an neene gooto woni geɗal woni sonnaajo maɓɓe on. Alhamdulillah, ça veut dire onon inne Ummu An. Alhamdulillah. Min ko Alhaji Mamadou Labere Pere mi wiyetee. Alhamdulillah. Ko min woni ko benji on mawɗo. Alhamdulillah. On jaaraama, on weltanaama fota. El Hadji Sharif. Naam. Yumma makko ko jaaji am. Naam. Yo jebbile, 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 jebbile. Jebbile tan ko yalla ɗum. Ko non woniri? Ko Allah. Non woniri. Jebbile. Naam. Allah, ɗum wona ko menen. Jebbile Alaji, jebbile. Ko min e maɓɓe woni ben gooto waare. Naam. Jaaji amen. Jebbile, jebbile, jebbile. Jebbile, muññoɗon, yarnoɗon, duwanoɗon ɓe. Yarlanoɗon ɓe kadi. Baaba e makko kanko El Hadji e maaki Alhaji Madiw Laɓe Ɗeppere. Alhamdulillah. E haray buy maɓɓe ɓen no gelinooɓe. Naam. Haray fewndo ɓe wuuri. Inchallah. Haray ko koto amen kadi, ɓen kadi ko koto amen. Alhamdulillah. Ko men gorol makko, ko men dewol makko. Naam. Eɗen gasa yewtude fee makko on e cenɗe ɗen ɗe ɗiɗino. On jaaraama. Hara ko ko men humpiti. On jaaraama. E mo ƴetti sonnaajo, no inne, Naam. Ummu Fadidi. Naam. E sirifuujo mo Sagale, geɗal sirifu en Sagale. Naam. Kanko debbo makko ɗimmo on. Alhamdulillah. Ko Ummu Fadidi o wiyetee. Naam. Himo ƴetti on ɗon, on no mo jibinani mo ɓiɓɓe ɗiɗo. Alhamdulillah. E ko ɓen ɗiɗo ɓen watti ɓe ne jiwo Ummu Hani e ɓe nayo ɓen. Woni mo jogi acci ɓiɓɓe jeego. Yo Allahu on wurnu ɓe, waɗa barke e maɓɓe. Yo Allahu on moƴƴina en, o malna, o hisina. Hara hino woodi ɗo geliɓe duuɓi maɓɓe ɗin ko jelu. Duuɓi El Hadj Chérif ɗin ko jelu. Si alaa e men ɗo, haray ɗo waawi tefude ɓayru koko wattante ɗum jila. Kono en tout cas ɗo mi sikka ɗo ɓe heɓi 40 ans taw. Hono woni gore? Menen e koto makko woni gore. Hono e koto makko, Mamoudou. Kono Mamoudou woni gore. Inchallah. Haray on weltanaama, on jarnaama fota El Hadj. Haray mi weltani ko moƴƴa. Jooni tuma kala kadi nde haaju men yani e mooɗon, haray min ɓeyda on kadi lanndaade. Haray ko lanndike ko ber ko min humpiti kon. Naam. Mi weltani ko on ber ko. Gurdam makko min waaway humpitude on. Inchallah. Haray ko menen, ko e juuɗe amen o jibina. Naam. O ne'a kadi e juuɗe amen haa no men seediri mo kala yehi e ɗaɓɓere mum non. Haray ko non woni. Ko non, ko ɗum ɗon woni ko sendi men. On jaaraama. On jaaraama fota albarka. Inchallah. E waaway humpitude inchallah. Awa on jaaraama fota albarka El Hadj, min weltani kam fota, min jarni on moƴƴa inchallah. Awa on jaaraama El Hadj. Naam. Ɓe jannila min tigi. Alhamdulillah. Kottira maɓɓe kadi mi wondi ɗo. Alhamdulillah. Yo Allah yaafo en, yaafo ɓe. Amin, amin. Amin, amin. Sallallahu alaihi wa sallam. On jaaraama fota albarka. Haray on weltanaama, on jarnaama inchallah. Haray Alhaji on weltanaama, on jarnaama fota. Faama yarlagol. Haray yo Allah on fewndo yaafooɓe, yaafoɗa ɓe, yaafooɓe julɓe. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo woni ko humpiti ɗon, ko non woni ko feƴƴiri. Haray tigi tigi on, honno ko non woni ko fewndori. Haray ni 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 no ka famille ga. Haray karamokooɓe men ɓen ɓe seenike. Haray tigi tigi on, honno miɗo ndaarde ɗo si tawi honno e waaway hiwrondirde e bappa makko en tigiri. Inchallah, haray ko non woniri. Alhaji en, haray musidɓe ɓen ka laawol kisal, hiɓe faala hiwrondirde e mooɗon. Haray maa kon ɗo salminon ɓe. Haray ɗo ɓe guluuji guluuji ɓe jenti on. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko ɓee ɗo woni El Hadj Ibrahim. Gila hanki hiɓe werni jama on ɗo no moƴƴiri, ko kamɓe woni ko wondanno en kadi e El Hadj Chérif. Haray kaka maɓɓe ɗo wonɗen, haray ɓe faala on salminde inchallah. Haray salamu aleykum wa rahmatullahi. Haray ko ni woniri, haray ko Allah neldi en ko. Ko Allah neldu ma o ko ya muññoroɗa, muññoroɗa fi Allah, fi sabilillah. No woni. Haray men torike on fof muññagol, muññanno Alhaji Sari. Inchallah. Haray sabbitoɗen ko meɗen kon, haray ko ɗum men tori on. Inchallah. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم أكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد. ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدلهم دارا خيرا من دار وأهلا خيرا من أهل. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم صل على محمد وسلم. Sallallahu alayhi wa sallam. Haray on weltanaama fota, on jarnaama moƴƴa. Haray tigi tigi on ko non woni ko fewndori fewndo ɗo. Haray ko yen du'anoɓe, ko yen du'anoɓe, ko yen du'anoɓe. Haray tigi tigi on ko non woniri. Haray meɗen ka famille ga fewndo ɗo. Haray hiɗen ndaarde kadi si no woodi musiɓɓe men ga faalaaɓe ɓeydude maaku e fii muɗum. Haray musiɓɓe ɓen ka laawol kisal no jenti on, El Hadj Lamine. Ok. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Ko jam wonata na? Ko Allah waɗanno woni ko neldi en. Naam. E hanki miɗo ndaara vidéo makko mo public o yewti ɗon fii mayde. Naam. Hari en fof hiɗen yanana wondema en wuuri, en maayay. Naam. Kono mo tawa e ɓurnoɓe feldude ɗum ɗon ɓen. Naam, ko non woni. Haray yo Allah yaafo mo kanko faatiɗo on. Amin. Yo Allah hinno mo. Amin. Yo Allah yaafoto mo e yaafaaɓe ɓen fof. Amin. En kay en torki Allah, Allah no yo huure en ko yiɗo yarli so yaafo en. Amin. Yo Allah wonire maɓɓe kal janna. Jarama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Sallallahu alayhi wa sallam. Haray on weltanaama fota El Hadj Lamine, yo Allah on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray tigi tigi on ko non woniri. Haray honno ɓee ɗo ko bappa maɓɓe. Haray tigi tigi on ko welo welo moolanaango woni ko wondi en fewndo ɗo. Haray mi ɓanna ɗo kadi micro laawol kisal on e bappa maɓɓe kadi. Haray ɓee ɗo ko bappa maɓɓe. Haray tigi tigi on honno ko bappa maɓɓe. Haray ɗo waawi maakude ɗo. Aduna Allah on jamaa ɗuuɗuɓe no jenti on, hiwroɗon ɓe, jarnon ɓe, weltanoɗon ɓe. Haray ɓee ɗo ko bappa honno kadi faatiɗo on. Faatiɗo on, ɓee ɗo ko miññiraaɓe El Hadj Ibrahima, ɓe gaynuɓe yewtude jooni. Naam. Naam. Ɗum kan ko aaden neɗɗo. Naam. Mo Allah waɗi fondo mum, fondo moƴƴo. Naam. Ko woni ko fuuti en. Naam. Haray mi weltanike denndanangal jamaa seeniiɓe ɗo ɓen. Naam. Mi weltanike maruɓe o ɓen. Naam. Ko hattirde alaa e mum. Jarama. Mi du'anike ɓe. Jarama. Mi du'anike denndanangal seeniiɓe ɗo ɓen. Naam. Yo Allah yoɓu ɓe ko ɓuri e moƴƴude. Amin, amin. Yo Allah sow baraaji. Amin, amin. Yo mawninan ɓe mbarjaari. Amin, amin. Yo reenidu en. Amin. Yo aynidu en. Amin. Yo mannidu en fidda reen. Amin, amin. بحرمة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Amin. بحرمة اللهم لك الحمد كله. Amin. ولك الشكر كله. Amin. وإليك يرجع الأمر كله. Amin. علانيته وسره. Amin. فأهل أنت أن تعبد وأهل أنت أن تحمد وأنت على كل شيء قدير. Amin, amin, amin. بحرمة اللهم لك الحمد حتى ترضى. Amin. ولك الحمد إذا رضيت. Amin. ولك الحمد بعد الرضا. Amin. بحرمة اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. Amin. بحرمة اللهم اهدنا فيمن هديت. Amin. وعافنا فيمن عافيت. Amin. وتولنا فيمن توليت. Amin. وبارك لنا فيما أعطيت. Amin. وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. Amin. فإنك تقضي ولا يقضى عليك. Amin. فإنه لا يذل من واليت. Amin. ولا يعز من عاديت. Amin. تباركت ربنا وتعاليت. Amin. بحرمة اللهم ربنا أستغفر الله وأتوب إليه. Amin. بحرمة اللهم أصلح لنا ديننا. Amin. Amin. اللهم أصلح لنا ديننا. Amin. الذي هو عصمة أمرنا. Amin. وأصلح لنا دنيانا. Amin. التي فيها معادنا. Amin. يا ربي. Amin. واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير. Amin. يا ربي. Amin. واجعل الموت راحة لنا من كل شر. Amin. اللهم اجعل خير أمورنا آخره. Amin. وخير عملنا خواتمه. Amin. وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. Amin. بحرمة اللهم إنا نسألك خير المسألة. Amin. خير الدعاء. Amin. وخير النجاح. Amin, amin. وخير العلم. Amin. وخير العمل. Amin. وخير الثواب. Amin. وخير الحياة. Amin. وخير الممات. Amin, amin. بحرمة اللهم ثبتنا وثقل موازيننا. Amin. وحقق إيماننا. Amin. وارفع درجاتنا. Amin. وتقبل صلاتنا. Amin. واغفر خطيئاتنا. Amin. اللهم إنا نسألك العلى من الجنة. Amin. اللهم إنا نسألك العلى من الجنة. Amin. اللهم إنا نسألك العلى من الجنة. Amin. بحرمة اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك. Amin, amin. ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك. Amin. ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. Amin, amin. اللهم متعنا بأسماعنا. Amin. وأبصارنا. Amin. وقوتنا. Amin. ما أحييتنا. Amin. يا ربي. Amin. واجعله الوارث منا. Amin. واجعل ثأرنا على من ظلمنا. Amin. وانصرنا على من عادانا. Amin, amin, amin. ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. Amin, amin. ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. Amin. ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. Amin. ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. Amin. ولا مبلغ علمنا. Amin. ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Amin. يا ربي. Amin. اللهم طهر قلوبنا من النفاق. Amin. وأعمالنا من الرياء. Amin. وألسنتنا من الكذب. Amin. وأعيننا من الخيانة. Amin. إنك تعلم. تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. بحرمة اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب كل شيء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haray min weltanike on, min jarni on fota. Min weltori kadi du'a mon on moƴƴa. Haray tigi tigi on musiɓɓe ɓen kadi ɓe weltori ko du'i ɗon ko moƴƴa. Inchallah haray hiɗon waawi makude ɗo numéro téléphone mon on. Kala faalaɓe humpondirde e moɗon, hiɓe waawi humpondirde e moɗon. Ko 620 70 09 63. Naam, hiɗon maake? Mouhamadou Diallo. Alhamdulillah. 620 70 09 63. On jarama fota albarka, mi weltanike on. On jarama albarka. Haray musiɓɓe ɓen kadi ka laawol kisal, ɓe weltanike on fota, ɓe jarni on moƴƴa inchallah. Haray on weltanama inchallah. Awa. Assalamu aleykum wa rahmatullah, musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray kono tinirɗon ni e no humpitorɗon ni, haray ko non woniri, en fof ko ni woni ko humpitorɗen, haray no yurmi fota non, fota non, haray tigi tigi on ko ni woni ko fewndori, haray yo Allahu subhanahu wa ta'ala on yaafo ɓe yarlo, yo yaafo ɓe, yaafaɓe julɓe, o yaafo en si o ƴettita. Haray tigi tigi on jama on no seenade, haray ko teddungal e moɗon, yumma maɓɓe kañum kadi hewti nanen ɗo, ɓen ɗon hari no ka mi en laɓe ɗe pere ton, ɓe hewti nanen ɗo. Haray ko non woniri, haray tigi tigi on, wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray tigi tigi on no yurmi fota non, fota non, fota non. Haray on weltanama on fof moɗon, jama on kadi fof weltanama ka réseaux sociaux. Haray en yii karamakoɓe men ɓen ko maaki kon, wona Oustaz Ahmad Ba, en nani ko ɓe maaki kon. Haray Oustaz Mouhammad Alpha, en nani ɓen ɗon kadi ko maaki kon. Haray tigi tigi on woni yurmende molanande nde tawde neɗɗo on, si tawi tun woni o wuuri ñande goo, haray himo habbi ɗum ɗo. Haray tigi tigi on no yurmi fota non, fota non, fota non. Haray yo Allahu subhanahu wa ta'ala yaafo ɓe yarlo, yaafoda ɓe e yaafaɓe julɓe, o yaafo en si o ƴettita, inchallah. Haray ko non woniri, haray on fop moɗon hiɗon tora muñagol yarlo e yaafagol, haray hino habba tigi tigi on ko teddungal e moɗon kadi. Yahuɓe jasugol ngol, ɓe yahi jasugol ngol, haray kadi ko lahadi o woni ko newi ɗum ɗon no moƴƴinede, haray ɗum kadi ko teddungal e moɗon. Haray mi hewtina micro laawol kisal on ɗo e musiɓɓe meɗen ɓurɓe hiɓɓade kadi e hono Oustaz Serif. Haray son wattanila ka réseaux sociaux ton, hiɓe takkodiri non e goɗɗo goo. Haray ko Ahmada Baylo o wiyete, ko kamɓe famille on, ndaren ko honɗum ɓe makanta en, kamɓe kadi e fii Oustaz Serif. Haray salmine jama on. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Min wuri kon min torki o yarlagol. Minen ga haray min yarliki. Inchallah. Haray minen toro mo kala yo yarlano mo, yarlo mo, torano mo, min torani mo du'a, haray tigi tigi on fayda. E ko habbitoɗen ko men kon ɓay haray ko yurki Allah kon. Inchallah. Feere ala, e ko kanko kon ko watta kon haray na ko hawni. Haray ɓay ko ni Allah muuyiri. En torodi yarlagol, Allah yarlo mo, yurme o yaafo mo. Yo Allah no naadu mo aljanna. Haray tigi tigi on menen, e ko no woniri, ko kotto amen feƴƴini haray, e no yurmi ha feƴƴiti wowlotako. Ɗon tigi wowli o haray wata ɗum mannade, kono koddori Allah on feere ala. Haray min torki jamma on fof yarlagol tigi tigi on ko tugalal moolonangal woni ko fuuti, kono ɗo no may irini jamma on min taw jaka. Wana menen tum fuutora, ko lagine fof woni ko fuutora, ko leydi ndi fof woni ko fuutora, ɓay ko neɗɗo yiɗɗo diina kan, yiɗɗo leydi ndin. Ma panino ɗo diina kan no ɓantora, ma harno leydi ndin ɓantora. Ɓay kala ka o waajoto, o waajota ko ronka waajaade torano leydi ndin fof du'a fii no jamaa Lagine on hettora, no yaara yeeso. Tigi tigi on haray programme développement Lagine on no mappini mo moƴƴa. E koddori Allah ko ni haray ɗen tori Allah. Yo Allah lan ɗon lontinan en Oustaz Chérif ɓe buy ɓurɓe mo. Haray on jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray on weltanaama, on jarnaama fota. Haray tigi tigi on ko weltanagol on, haray jama buy seenike, jama buy no seenaade. Haray tigi tigi on mi faala yo honno ɓee ɗoo musiɓɓe men seeniiɓe ɗoo jooni, ɗum ko koto men Mouhammad Alpha, haray wooda ko ɓe maaki fii Oustaz Chérif, haray adna Allah on jama ɗuuɗuɓe no jenti on ko tooli moɗon kala. Oh, on jaaraama vraiment, yo Allah hinno ɓe yaafo naada ɓe aljanna. Bon, moi, mi anndi ɓe ko ka ɗuma réseau ji, je l'ai connu, où il est en train de faire la, il prêchait l'islam, quoi. Les comportements, bon, tout ça là, et puis je l'ai admiré, quoi. Nden ñande kadi, on était ensemble là-bas pour assister au baptême de fils de El Hadj Massi. Bon, c'est un jeune vraiment qui est très bien. Physiquement, quand tu le vois, un bel homme, et puis intellectuellement aussi, il avait, ari ko aden ganndo. Haray Allah hinno mo yaafo, quoi. Amin, amin, amin. C'est triste, quoi. Haray, on voulait qu'il continue de vivre parmi nous pour servir la Guinée. Mais ko Allah muuyi o ko ɗum watta. Haray ko Allah hinno mo yaafo naada ɓe aljanna. Yaafo yaafaaɓe. Waɗa ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, waɗa barki ɓiɓɓe maɓɓe lontooɓe. Allah waɗa ɓiɓɓe ɓen lontooɓe ɓura ɓe kamɓe. Amin, amin. Haray, c'est vraiment triste. Inchallah. Merci beaucoup. Ok, merci. Haray on weltanaama koto Mouhammad Alpha. Haray on jarnaama fota, yo Allah subhanahu wa taala on yoɓ on onon kadi ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray musiɓɓe julɓe men ɓe weltanike on fota, ɓe jarni on moƴƴa. Haray tigi tigi on ko ni woni ko fewndori. Haray hiɗen wi'a yo Allah on yaafo ɓe yarlo. Haray no yurmi fota non, fota non, no yurmi kono ko non. Haray ko en jonnitu jeyɗo on. Ko fii yo en waawu enen kadi habbagol ko men ko, waawen préparade, waawen wattande yila, waawen ndaarde ko golle, waawen ndaarde ko waɗen, waawen ndaarude ko moƴƴiɗen. Haray wonaali lorrayɓe, haray wonaali sabu kadi goɗɗo lorlo, haray etoɗen no waawiren moƴƴinde ka meɗen e ka julɓe ɓen fof. Haray on weltanaama inchallah. Inchallah ko non woniri. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray ko non woniri, haray ko ɗum ɗo woni ko fewndi, haray wano gelorɗon non, haray musiɓɓe ɓen woodi ɗuuɗuɓe maakuɓe, haray ko non woniri, haray hiɗen geli leer on no ɓarto tun, fii yo ɓee ɗo musiɓɓe meɗen waawu hewtoyde ka tigi tigi on ka ɓe beloyto ɗon. Haray yo en anndu dey nde ɗo ñalaande, wonaa yo en yejjitu fii ko men kon. Essentiel on, essentiel on ko waɗugol essentiel on, ko waɗugol ko nafata kon, ko etagol moƴƴina. Haray tigi tigi on ko non woni ko woniri. Haray tigi tigi on mi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray mi hewtina on ɗo micro on kadi e weldiɓɓe Oustaz Chérif moƴƴa. Haray ɓe maakana on ɗo no gasa e français. Haray tigi tigi on ɗon noon, vraiment, haray ɓee ɗo ko wondunooɓe e maɓɓe. Haray ɓee ɗo no waawi en endikande ɓee ɗo ko homɓe. Haray Cheikh Moutar ɗo waawi maakude. Haray ɗo ko direct, en direct wonɗon ka laawol. Haray ko Diallo Amadou Mouctar, weldiiɗo Oustaz Chérif. Menen go, menen fof wondi Labe toon quartier gooto. Menen fof janɗiri ɗon. Machallah. Haray o mo tinɗon ɗo, ko woni entraîneur jo amen ko sport. Alhamdulillah. Haray ko wayi titi yo mi faatude waajibi o waɗi. Men noddi mo, men holli, men haali mo fii muɗum. Haray ko Morlay Souma o innete. Inchallah. Haray kadi ko agent jo de la police Siemens. Inchallah. À Bellevue. Ah, inchallah. Maintenant haray jooni tigi tigi ko ɗum haray ɓe ari ga fii jarnugol, ɓe weltano en, hiwrondira e maɓɓe fii waajibi ko waɗi ko. Inchallah, inchallah. Haray ɗo waawi mo feƴƴinde micro, haray ko Morlay Souma o innete. Ok, ok, monsieur Morlay Souma, soyez le bienvenu au Lawol Kisal. Là, beaucoup de gens vous écoutent. Ouais, là, vraiment, c'est, vous pouvez parler. J'ai un cœur serré là que je parle avec pour ça. Franchement, c'est un monsieur que j'ai connu, il n'avait aucun défaut. Seulement, il conseillait que les gens, la prière et s'accrocher, s'adonner à Dieu, c'est juste ce qu'il donnait comme conseil. Et monsieur ouvert, ouvert tout moment. Donc, franchement, j'ai un cœur serré, serré, franchement. Ça me fait vraiment mal au cœur. Et comme le destin est inévitable, franchement, c'est comme ça, Dieu a décidé. Donc, paix à son âme et que Dieu l'accueille dans son paradis, franchement. C'est ce que je peux dire, franchement. Ok, vraiment, merci beaucoup. Vraiment, merci. Là, c'est comme ça. La vie, c'est comme ça. On va occuper de lui aujourd'hui. On va attendre pour nous encore. Inchallah. Vraiment, merci beaucoup. Aw, jaaraama. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Haray Musidɓe julɓe tedduɓe, ko non woni ko woniri. Haray jama on no ɗuuɗi ga fota fota. Haray fop no yurma, fof no yurma, fof no yurma. Haray tigi tigi on ko non woni ko fewndori. Haray hiɗon wi'a ko yo on yarlo, ko yo on yarlo. Haray on torama yarlagol. Haray tigi tigi on ko non woni ko fewndori. Nde tawde haray Allahu subhanahu wa ta'ala ko kanko woni ko tagi, ko kanko kadi woni ko ƴettitata, inchallah. Khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray ko ni woni ko fewndori. Haray toujours meɗen wi'a on ko yo yaafo yarloɗon on fop moɗon, hiɗon tora yarlagol. Haray no yurmi fota non, fota non, fota non. Nde tawde on tini neɗɗo on, si tawi o wuuri kadi ka hoore leydi ɗo, hara ko fii ka ɗo diina woni ko o wakkilani jama on, haray jama on wonay kamɓe kadi wakkiliɓe fii makko. Haray tigi tigi on ko non woni ko fewndori, haray no yurmi. Haray ko no woniri ɓee ɗo, ko no woniri. Haray hiɗen ndaarde toujours si en waaway honno avancude kadi ɓurani, honno fii en waawu yiidude e karamokooɓe men ɓen, hara ɓe waaway maakude e fii ko ko fewndi ɗo, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Yaafe de, haray ko tooli moɗon ka laawol kisal, no woodi e mon ɗo faala Rifa. Haray ɗon geli laawol kisal on ko réseaux sociaux meɗen mo tawi haray guluuji guluuji no jenti on fewndo ɗo. Haray ko tooli moɗon, so tawi no woodi e moɗon faalaaɓe maakude, haray hiɗen newnani ɓe ɓe maaku. Naamu sa. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. Naam. Ko kottiraawo amen. Naam. Tinniiɗo e diina. Naam. Yo Allah fewnu mo, yaafo mo. Amin. Alaa fus min ko mi wi'a. Naam. Sina ko yo Allah yaafo mo. Amin. On jaaraama fota albarka, haray ɗon maake honno? Min ko Mouhamadou Diallo, ko miñiraawo makko. Alhamdulillah. Onon kadi ko Labere Pere ɗon? Eey, ko ɓiɗɗo yaayi am. Alhamdulillah. Haray min ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe. Haray takko mon ɗon. Naam. Haray tigi tigi on wano gelloɗon non. Hiɗen heɓi ɗo sunnu moolanaaɗo moole. Haray ɗum ɗo sunni en fota. Haray musidɓe ɓen ɓe weltori kadi maako mon moƴƴa. Haray ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon kadi ka Bañal Technology Service e ka laawol kisal. Haray no woodi kadi faalaaɓe maakude. Haray ɗo fof mum ko tooli moɗon. Haray ko ɗum ɗo woni ko fewndiɗen fewndo ɗo. Haray kala faalaaɓe maakude, ɓe waawi maakude. Haray Allah alaa e muɗum, inchallah. Haray ko tooli moɗon, jama ɗuuɗuɓe no jenti on. Haray no woodi ko faalɗo maakude, Oustaz. Naam. Awa, inchallah. Haray on weltanaama, on jarnaama. Haray tigi tigi on ko wi'en fow, ko en watta yila, eɓɓanen fii ko men kon. Haray ko ɗum ɗo woni essentiel on. Nde tawde ɓee ɗo e yi'i, kamɓe e ko ɓe occupino e mum kon. Haray tigi tigi on enen kadi ko en watta yila, habboɗen ko men kon, inchallah. Haray mi weltanike on, mi jarni on fota. Haray musidɓe ɓen kadi weltanike on moƴƴa. Haray Oustaz, mi faala yon seeno ɗo, onon tigiri waawon maakude fii Oustaz Serif, ɓay ɗon geli onon ko enen e maɓɓe wonno e janngidude ka duɗal ɗo. Haray tigi tigi on wooda ko maakuɗon e fii maɓɓe. Haray wonnooɓe men siifude ka darsuuji ka laawol kisal, haray ɓe jenti on, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Hiɗon maaki honno? Min ko Haruna Diallo min. Naam. Innete. Telmile woni ka amen. Naam. Ay, ko min ko mi anndiri Oustaz Serif. Naam. Ko jannugol. Naam. E waajagol. Naam. E waɗugol kutuba. Naam. E bayaana. Naam. Ɗum mi anndiri ɓe. Naam. Ko hoore ñentingol Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Miɗo anndi kadi, miɗo annditi kadi piiji ɗin buy, surtout miɗo annditi kadi keesuwal no addanoo ɗo. Keesuwal. Keesuwal fii ka fure waɗee. Naam. Donc woɓɓe goo okki, ɓe okki ngal juulirde nden ka amen Solo Primo ɗo. Naam. Donc kamɓe Oustaz Serif kañum e Oustaz Alpha, ɓe deesidi kan to ɓe marata ngal. Allahu akbar. Kamɓe ɗiɗo hiɓe dari binde maggal, ɓe ni men ƴettu ngal, men naɓa, men maraya ɗa. Naam. E jaka noon ko ɓuri yurmude kon, e jaka ko kamɓe ardete tumbede e maggal. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah dandu ɓe lette. Amin. Yo Allah hokku ɓe aljanna. Amin. Nde wa'anta en no wa'ani ɓe, yo Allah tawara ko en yaafaaɓe si ƴettita. Allahumma rabbi salli ala sayyidina Sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz, haray mi weltanike on fota, on toraama kadi muññagol yarlo. Hiɗon geli fewndo darsu on felmeteɗon. En miijanooki o fermitoyte hara Oustaz Serif tawaaka. Haray tigi tigi on ko yarlagol. Haray on weltanaama, on jarnaama fota, inchallah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray hannde on ko ɗum ɗo woni ko kippuɗen. Haray on fof mooɗon hiɗon tora muññagol yarlo ɓeeɗo musidɓe meɗen nde tawde ɗum ɗo hino yurmi fota non, fota non, fota non, fota non. Ko yurmeende moolanaande moole, haray nde tawde ɗum ɗo ko ni woni ko fewndori. Haray Allahu subhanahu wa ta'ala ko kanko woni ko neldi en, ko kanko kañum kadi woni ko ƴettiti. Haray tigi tigi on hiɗen ka famille ga. Haray no woodi ko falɗon makude seeɗa e fii El Hadj Serifa. Haray ko tooli moɗon hiɗon maake honno? Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. No min ko Abdoulaye Demba Diallo. Naam. Laɓe Ɗeppere, Boowel. Alhamdulillah. Haray o sagata meɗen ɗo. Naam. Ko miññiraawo amen ka duuɓi, kono ko kotiraawo gandal. En torki Allahu subhanahu wa ta'ala on, yo Allahu fewnu en, o yaafo mo, o yaafo mo, o yaafa ɓe. Haray weltanike Allahu subhanahu wa ta'ala on, ko waɗi non Allahu subhanahu wa ta'ala on ƴettiti mo e nder diina Islam kan. En torki Allahu subhanahu wa ta'ala fewnu en, o yaafo ɓe, o yaafo ɓe, o yaafa ɓe. En torki Allahu subhanahu wa ta'ala kanko wa jogi. Haray en torike Lagine fow e leyɗe julɓe en fow, yarlagol Oustaz Sarif. Haray ko tugalal moolanangal moole, moolanangal moole. Ko mo annda woni annda. Haray en torike Allah subhanahu wa ta'ala on ko ɓeyta ɗon, toujours ko Allah subhanahu wa ta'ala fewno o yaafo, o yaafo ɓe, yaafa ɓe, enen kala yaafo ɗum kanko jogi. Haray ko ɗum ɗon woni ko mi ɓeytata en ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. On jarama fota, haray mi weltani kam, mi jarni on fota. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude joddi. Haray on weltanama Oustaz. Haray musidɓe ɓen kadi ka laawol kisal ɓe weltanike on fota, ɓe jarni on moƴƴa. Haray yo Allah on fewnu en yaafoɓe, yaafoda ɓe, yaafaɓe julɓe, o yaafo en enen kadi so ƴettita. Haray on weltanama Oustaz. Awa, assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray, wa aleykum salam wa rahmatullah, Oustaz. En ala toon, hiɗon e jam? Ɓeygure meɗen. Haray ko tooli moɗon ka laawol kisal. Haray musidɓe men ɓen no jenti on. Haray ko honɗum marɗon ko makon fii El Hadj Mouhammad Serif, inchallah? Naam, haray ko ɗon maake honno? Ko Aboubacry Bari, Dalaba. Naam, inchallah. Haray ko adi kon ko annde moolanande. Naam. Tawde tun koddori Allah subhanahu wa ta'ala on, haray ko be jaɓe. Naam. Kala ko waɗi haray ko ɗum haani. Naam. Kono haray no sunini en fota, wano sifa ɓe cheikh ɓe men ɗo fuutaade en. Naam. Haray no sunini moƴƴa, kono hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, ɓay woni o hoddiri haa o ƴettitiiɓe. Naam. Yo Allah taw hara ko fodoore maɓɓe nden, ko neemingol ɓe neema aljanna, woni ko o ƴettitiri ɓe. Naam. Haray ko neɗɗo mo hooli ɗen ka diina e ka wallitagol yimɓe ɓen ka diina e ka jokkere enɗanji fuu muɗum. Tigi tigi ko neɗɗo moƴƴo. Hara hiɗen jortani mo moƴƴere, inchallah. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yaafo mo, naada mo aljanna. Amin, amin. Waɗa aljanna werde makko, danna mo latti qabru. Amin, amin. O weltanaama, on jarnaama fota. Haray ko yarlagol, hiɗon geli ko en fof e maɓɓe ka darsuji. En sikkano ko darsuji ɗin fermata ɗo, ɗi fermito e hara ɓe tawaka. Haray tigi tigi on. Ɓay wano menen ka Nasru Islami ɗon, meɗen janna ɗon sonnaaɓe ɓen e vendredi je ɗen. Ah, naam. Haray hiɓe jeeya e hooreeɓe ɓen ton. Alhamdulillah. Ɓe walliti sonna, si ko telen ka baŋŋe sonnaaɓe, en innay ko ɗon tun ɓe ɓuri wallitorde. Si ko telen ma ka ballinge taalibaaɓe, ka mawɓe, en wi'e kala ka yiiɗen ɓe, en wi'e ko ɗon ɓe ɓuri wallitorde. Allahu akbar. Haray tigi tigi ko neɗɗo tinniiɗo. Naam. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hokku mo moƴƴere makko, nde waɗa werde makko aljannatul firdaus. Amin, amin. Jazakumullahu khairan. On jarama fota albarka. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray on gelike ko ɓeɗo kadi maaki kon. Haray min weltanike on, min jarni on fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Haray ko non woniri, musidɓe julɓe tedduɓe. Haray tigi tigi on deyi wano gelorɗen non. Haray ɗum ɗo no yurmi fota fota non, inchallah. Haray hiɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullah, Oustaz. Na laato hiɗon e jam? Haray ko tooli moɗon ka laawol kisal, musidɓe ɗuuɗuɓe no jenti on, si no mari ko maakon fii El Hadj Serif, inchallah. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam. Min salmini jama on fow, min torike jama on yo yaafo muñño, jonniten Allah ɓay ko kanko jeyi. Kono ɗum ɗo min jooɗi ɗo, mi hoolaade ko mi hewtunooɗo, hari mi hoolaaki. Allahu akbar. Ko min wayrindira e neeɓaali. Ɓay ɓe annoncanii men ko nder groupe wonde maɓɓe feƴƴini, min wata wonde. No ɓay ko Allahu tabaraka taala on kanko luɓuno en, kanko ƴettiti. Ko en jonnutu mo, toranɗen ɓe yaafuye, nelden ɓe du'a. Eɗen anndi ko wakkil, min wano ɓe ne'i lan gila mi woni cinquième année, sixième année. Ko kamɓe adii lan julnude qiyamul layli. Alhamdulillah. Ko lekkol kadi ko menen juulidani. Ko men ari men daro ko saffuuji ɓe wona kamɓe Oustaz Mamadou Souley. Wallahi no yurmi lan ha hankin ni mi wawa laanaade sabu han jooni worde no muslela. Haray ko en nelduɓe du'a buy, ko karmokooɓe wakkiliiɓe daawa on ɗo ko leydi ɗo, jama on fof no qirritaniiɓe. Yo Allah hiɗir ɓe no hiɗirɗen ɓe ni. O weltanooɓe, o yaafooɓe, o yawtanaɓe, o naada ɓe jannatul firdawsi aala. Enen kadi o jaɓana en tuubuubuyee, o yaafo en, o weltoro en so ƴetta en. Amin. Haray ko ɗum ɗon mbaɗmi ko miyotuma. Assalamu aleykum. On jaaraama fota, haray on weltanaama, onon kadi yo Allah on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e njoɓdi. Haray ko honno maakete ɗon? Haray ko Mouhammad Salih Fawzan Diallo. Inchallah. Fawzan Diallo on ɓura anndeede. Inchallah, inchallah. Mi taalibaajo maɓɓe. Inchallah. Cheikh Mouhammad Salih Fawzan Diallo. Diallo, haray mi weltani on fota, mi jarni on moƴƴa. Eɗon geli saa'i ko feƴƴi ɗo en noddindiri no ko ɗuuɗi. Ko non woni, ko non woni. Kono hari yittidaali. Haray koko maako ɗon ɗo min tigiri mi annditi ko onon. Haray tigi tigi on o weltanaama, on jarnaama. Haray onon kadi no woodi ko falɗo maako de. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنا لله وإنا إليه راجعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ومغفرة ورحمة وأولئك هم المهتدون. Hannde communauté julɓe ɓen fof à travers le monde no heɓi musiba njano. Ɗum woni faatagol ɓe musiɓɓe men Oustaz Chérif Diallo. Haray ko adii kon taw en toranike ɓe Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafo ɓe. Amin. Waɗa ɓe yimɓe aljanna. Amin. Enen kadi o yaafo en ñande tawata hiɗe wayi no ɓe wayi ɗo ni hannde. Haray ko yamirɗen musiɓɓe ɓen ɓe fof maɓɓe ko ɓeydangol ɓe du'aaji. Inchallah. Hakinda wullugol ɓe ngol. E neɗɗo julɗo e alhaaliji ɗin ɗi fof majji. No o wayi wo, no o wayi haray ko himo e nder moƴƴere. Haray en torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yaafo ɓe, naada ɓe aljanna ɓurɗo on towude. Amin, amin. Barke annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. On jaaraama fota, mi weltanike on moƴƴa Oustaz. Haray yaafoɗon ma kon innde mon nde. Wata woɓɓe goo humpe hara ɓe anndaali. Alpha Mouhammad Diallo, taalibaajo Nasrul Islam. Haray ko kamɓe wonno encadreur ɓe amen ɓe Nasru gila e duuɓi heewuɗi. Alhamdulillah. Haray perdugol ɓe ngol hannde ɗum no wonani men choc njano. No woni, Oustaz. Haray ko Alpha Mouhammad Diallo wiyetee. Anndiraaɗo woɓɓe anndi Arifi, Cheikh Mouhammad Al Arifi. Alhamdulillah, haray ko no woɓɓe anndiri. On jaaraama fota, haray min weltani on, min jarni on fota. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude njoɓdi. Yo malnu en, o hisina, o yaafano en El Hadj Chérif, o yaafano en julɓe e fii ɓe fof. Haray Cheikh no woodi ko falɗo maako ɗo ɗon kadi. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Haray min hannde ɗo fus mo wata ko mi ɓeyditana en ɗo jama. Inchallah. Ɓay ɗo nder mayde Oustaz Chérif, ɗum ɗo ko yoga e waaju. No woni. Ɗum ɗo communauté aduna lan fof no jenti ɗum ɗo. No anndi ɓee ɗo golle maɓɓe. Ɓee ɗo menen ko ɓe ekkiti men. Daragol yeeso jama, haala. Daragol yeeso jama, julna yimɓe. Ɗum ɗo haray min fus mo wata sina Allah yaafo ɓe. Haray min torani ɓe du'a. إنا لله وإنا إليه راجعون. On weltanaama, on jarnaama fota, haray ɗo maake honno? Ceerno Abdoulaye Bari, taalibaajo Oustaz Salman. Inchallah. Markaz Nurul Quran. Cheikh Salman, ɓe jam hanki ar ɓe ɗo. Inchallah. Shukran, jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. So haray musidɓe julɓe tedduɓe wano gellorɗon noon, haray karamokooɓe ɓen no seenaade tun. Ɓee ɗo kadi Oustaz Mouhamadoul Amine, ɓe wonduɗen ka Laawol Kisal, e ka radio Tamata FM, e ka réseaux sociaux ji ga, haray kamɓe kadi no woodi ko ɓe faala maakude e fii Oustaz Mouhammad Chérif. Naam, Cheikh Mouhamadoul Amine. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. Ɓaawo en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, ko kanko woodani heddagol. Ɓaawo en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, on kambiranɗo tagoore nden lannugol. Ɓaawo en yetti Allah subhanahu wa ta'ala wi'unooɗo, "Kullu nafsin dha'iqatil maut," kala wonki meeɗay mayde. On tuma leɗɗe e kaaƴe sikki kañum gayni. Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram." Kala ko woni ka hoore leydi kon gasay lanna, ko Allah subhanahu wa ta'ala tun woni ko heddoto. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala wi'unooɗo, "Walaw kuntum fi burujin musayyada," yani yudrikkumul mawtu, mayde nden hewtitoto on, hay si tawi hiɗon e nder tataaji hiwiiɗi. On sa jama on way wa si tawi ɓe yaltay ɓe doga nde ɗo mayde. Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, thumma turadduna ila alimil ghaybi wash shahada, fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Nde ɗo mayde nde wonnoɗon dogude, on fottoyay e mayre. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ko kanko woni ko artirta on kala ka wonnoɗon. Haray e ɓaawo ɗum ɗo fow, Allah subhanahu wa ta'ala kadi hino wi'a, "Qul fadra'u an anfusikumul mawta in kuntum sadiqin." Wi'u, awa yo ɓe pottinan hoore maɓɓe mayde nden si tawi ko ɓe goonginɓe. Ko ɗum karama ko ɓe wiyata, "A'zamu tahaddin tahadda Allahu bihi al-ibada ajma'in. Al-wuzara'u wal umara wal wuda'a'u wal shurafa. Kulluhum ajizu an yathbutu amama hadha at-tahaddi al-ilahi. Qul fadra'u an anfusikumul mawta in kuntum sadiqin." Haray ɗum ɗo ko kamba mo Allah subhanahu wa ta'ala holli jiyaaɓe ɓen, awa dande hoore mon mayde nden si tawi ko en goonguɓe. Tawi ka tigi tigi on, e jaka kala wuuruɗo be maaya. E jaka kala maayuɗo be immito. On tigi kadi si maayi o immitike be o landite ɗee ɗo golle makko ɗe o golli. Haray ɗum ɗo no duwa e waajaade waaju moolanaangu, waaju timmungu. Sa nani hiɓe inna ko waajibi, yani ka arabu haray hino waɗɗi gooto kala reway e muɗum. Kono kadi ko waajibu duwaaɗo waajitoreede. Ko ɗum si mawɓe meɗen ɓen inni wo, kure mayde ruɗay e zamaanu kala, wano ndungu e setto, wano ceeɗu e setto e ndungu toñal. Kala lewru e jonte e ñalɗe mu'un, wa ñalorma e jemma puɗal e mutal. Fodogol heƴata, hoolaare alah, sifa sawfa e layta ko lisbondiral. Ɓe inni wo mo daɗi e yenaande, daɗay daɗude, kula leeji to mofturu haa sumugol, mo dañi nden ñande najay najude, suma yey ƴawata dañata tefegol. Haray ko ɓurtugol wakkilagol waajitora oo ɗo waaju. Ɓee ɗo ɗen ɓe tawata, ko goɗɗo ɗaɓɓata ka aduna ɗo hay huunde ko ɓe heddini ala. Kala mantirɓe ɓe ɓen ko mantiriɓe ko diina e yiɗugol diina e sakutugol da'wa fi sabilillah. Si tawi en ndaari telen manga, ko banu Adama doganta kon, wi'en e yawni jawdi aduna. Allah subhanahu wa ta'ala haali hino luɓori ɓe, ber ko tawata si tawi ñawndagol no gasayno, ɓe heɓayno ko ɓe ñawndora. Si tawi en inni ko ŋari kañum manga e dambe, moodi ko haa ɗo. E kono jaka en tawi kala mo lajal mum ngal timmi, ngal aranay mo. E kadi no ɗum ɗo ardini no tindina ko maande darngal, parce que ko mawtul faja'a, ko maayugol nde wootere. Hara yo wonan jama on fof tasakuye, kañum manga e waajitorgol. Ɓee ɗo ko ustaziɓe meɗen tinninooɓe wakkili gila ko ɓe wonno paykun. Ɓe saakiti da'wa on, ɓe raɓɓinɗinaaki ka juulirɗe e ka cuuɗi e ka réseaux sociaux ji e ka télévision ji e kala ka banu Adama wawata heɓirde oo ɗo da'wa. Hari hiɓe dari, hiɓe wakkili fii mum. Min noon meɗen anndindiri moƴƴa, miɗo anndi ɓe. Hay ɓe lontinilan julnugol ka juulirde maɓɓe ɗo, kadi min jannay fayɓe maɓɓe ɓen, miɗen weldi moƴƴa noon e dimanche ɗo tun min wayrindiri. Haray ka tigi tigi on, yo Allah o yurmo ɓe, o yaafo ɓe, o naada ɓe aljanna. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah subhanahu wa ta'ala hoɗinoy ɓe ka firdausil a'la. Wa salli allahumma ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Salamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray ɗo wawi makude ɗon numéro mon on, an ka faalaɓe humpondirde e moɗon, inchallah. Naam, haray ko Mouhamadoul Amine Ba, 628 40 36 54. 628 40 36 54, inchallah. Shukran lakum, haray mi weltani kam moƴƴa, Oustaz. Haray on ɓeydani men ɗo kadi fota. Haray tigi tigi on, yo Allah on yaafo ɓe yarlo. Haray o malna on, o hisina. Haray mi weltani kam, mi jarni on fota, inchallah. Jazakumullah. Awa, assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray ko non woni ko fewndori, musidɓe julɓe tedduɓe. Haray tigi tigi on, haray no yurmi fota non, fota non, fota non. Haray tigi tigi on, hiɗen yurma moƴƴa, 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 moƴƴa. Haray ko teddungal e moɗon. Karamokooɓe men ɓen no seenaade, hiɓe seenaade, hiɓe seenaade, hiɓe seenaade. Haray jama ɗuuɗuɓe hewti, haray no areede tun, no areede fii kala leere on yonaali taw. Haray on fof moɗon on toraama muññagol yarlo e du'anagol ɓe e toranagol ɓe tigi tigi on, honno tigi tigi on yaafuye. Haray ko ɗum ɗo woni ko nafata. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray ko ni woni ko fewndori. Haray no newori wo fii. Haray tigi tigi on ko no woniri. Haray hiɗen, inchallah. Haray tigi tigi on ko muññagol yarlo. Haray yo Allahu subhanahu wa ta'ala on no moƴƴinan en, o malna, o hisina. Haray tigi tigi on ko muññagol yarlo nani. Haray fanku yarloɗa, hein? Fanku yarloɗa nani, inchallah. Fanku yarloɗa. Haray musidɓe julɓe tedduɓe wano gelloɗon non. Haray oɗo suka ko geɗaljo maɓɓe on ni nani. Haray on torama muññagol yarlo, inchallah. Haray fanku yarloɗa nani. Haray ɗo wawi yewtude seeɗa. O wawa yewtude seeɗa. O hiwro jama on tun ka lawol kisal. Waɗa hito ɓe nana hito ma ngo. Haray ɓe buy e maɓɓe ɓe torima muññagol yarlo. Haray oɗo ko suka maɓɓe, haray ko honno maketeɗa? Ko Sidi Mohamed Sherif. Nam, nam, nam. Haray Allah yaafo ɓe, lan torani ɓe yaafuye. Amin, amin, amin. Allah fewnu ɓe yaafo en. Amin, amin. Allah yaafo ɓe, naada ɓe aljannatul firdausil a'la. Amin, amin. Haray ko non mara ko mbi Allah. Awa, inchallah. Jarama fota, haray ɓe weltanike ma, musidɓe ɓen kadi weltanike ma fota. Haray ko ya muñño yarluɗa nani. Inchallah. Haray ko non. Inchallah. Haray tigi tigi on no yurmi fota. Haray weltanama, on jarnama fota. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Haray ko non woniri, wano woniri non. Haray musidɓe ɓen buy e maɓɓe no hewtude. Karamokoɓe men ɓen buy ɓe hewti. Alhaji Bokar Ndiare no ɗo. Haray ɓe busi ɓe ga. Haray Oustaz Taib kadi hewti joni. Haray ɓe buy e maɓɓe hiɓe ga. Haray ɗen, wa alaikum salam wa rahmatullah. Muñama san. Haray tigi tigi on hiɗen ndarde no toɗiren micro men on. Nam, karamokoɓe men ɓe ndaara si tawi wooday ko ɓe makata, inchallah. Inchallah. Haray, assalamu alaikum, Oustaz. Haray ko tooli moɗon ka laawol kisal, inchallah. Marhaban. Nam. Ok, haray, Nam. Min innde an nden ko Mouhammad Bello Diallo. Nam, nam, nam. Ka université islamique mi janngi. Inchallah. Mi waɗi master 2 en sciences juridiques et politique islamique. Inchallah. Miɗo hewɗo hikka. Alhamdulillah. Haray nde ñalande ɗo hannde. Nam. Ko ñalande historique wonande monde islamique on fuu. Inchallah. Tentini jibinande Lagine. No woni. Haa hewti leñol men ngol. Nam. Haray Cheikh Sherif, rahimahullahu ta'ala, Nam. ko giɗo men. No woniri. Mo yanngotoɗen e mo moƴƴa. Inchallah. Gila anndindirɗen e makko, ko moose e jikku moƴƴo e yurmeende tun woni feƴƴude hakkundeeji men. Nam, nam. E haray jama on no tora yarlagol mo, Inchallah. yarlanoo mo. Inchallah. Haray eɗen jortii mo kanko himo yaafi kala mo huwondiri e mum. No woniri. Ko adi noon ko aadenjo moƴƴo. No woniri. E moƴƴuki makko kin ki feeñi e piiji ɗiɗi. Inchallah. Aranun ɗum, ka moose makko, kala mo o fottani o moosanay. Nam. Ɗimmun ɗum ka huwondiral makko e jama on. Nam. Ɗum ɗo noon ko hannde waawi feeñude. Nam. Ɓay mi ɗo yimɓe, Nam. mi humpondiri e yimɓe ɓe mi sikkayno Nam. hara hittinaa fii makko. Nam. Jaka hari himo jokki e ɓen, hiɓe jokki e makko. No woniri. Haray yo jama on yaafo mo. Inchallah, inchallah. Haray ko julɗo moƴƴo. Nam. Hakada nahsibuhu wallahu hasibuh. Shukran. Wala nuzakki ala Allahi ahadan. Nam, hakaza. E haray Nam. projet ji buy hiɓe eɓɓuno. Nam. Goɗɗi goo ko menen nanngiduno ɗi. Nam. Fii ɓantal diina. Nam. E ko yondiri e ɓantal Fuuta. Inchallah. Miɗo anndi saɗo, à l'an 2018, min fottuno Makka. Nam. Ka suumayee, Nam. ka uffinaa ɗon, min waɗi, waawi mobilisaade. Min, ɓe waɗi ɓe kamɓe président. Nam. Woɓɓe goo itta France, woɓɓe Belgique kadi suɓaa toon, Nam. woɓɓe États-Unis. Nam. Fii ko honno etortoɗen Fuuta ka min ɓantoo. Alhamdulillah. Hara noon ɓantagol ngol ko mahi ɗum e diina Islam kan. Nam. Haray golleeji buy no nanngaa fii mum, kamɓe waɗanoo président. Nam. Ko mi waɗanoo secrétaire. Machallah. Oussama Souley no ka groupe toon. Machallah. E yoga kadi e sukaaɓe goo wano Cheikh Bouchra. Nam. E ko nanndirta e maɓɓe. Inchallah. E golleeji ɗin, inchallah Rahman. Nam. En toro Allah, Nam. ɓe golli ko yo Allah on jaɓan ɓe, naada ɓe aljanna. Amin, amin. Ko ɓe nanngunoo kon ɓe rawnaaki, en toriki Allah. Nam. Allah en dandu hersoygol ɓe. Amin, amin, amin. Haray Allah on eltu waawi ɓe daraade. Amin. E darano golleeji ɗin. Amin, amin. Haray min ko piiji ɗiɗi woodi ko mi rappela jama on ɗo. Nam. Aranun ɗum, ko jama on ɓeydu wattande hilla. Nam. Fii ka fokkitaa ɗum. Jaaraama. Ñande o ñande hiɗen woɗɗaade ka iwɗen ɗon, hiɗen ɓadaade ka fokkituɗen ɗon. Hara e nder ndu lewru ɗo, fatulleeji tati hewtii lan. Naam. Ɗi marki lan moƴƴa. Naam. Sukaaɓe tinniiɓe tun. Naam. Oya on ko Riyad maayi, inte ɗo Ousmane Dia. Naam. Oya on kadi ko Abha wonno, himo arde hari Madina suka, tinniiɗo. Naam. Inte ɗo Ahmad. Naam, no woni. Waɗi accident dambugal saare Madina. Naam, Allah. Ɓe maayi. Naam. Ok, e oɗo kadi, ɓee ɗo ko sukaaɓe. Hari hankin, hari hankin, naam, fatulle ɗen, on ti nawnay. Naam. Ma wi'en ko nayeeɓe ɓen. Naam. Fayde jooni ko sukaaɓe ɓen woni mayde. Tawde kadi ko mawtul faji'a. Naam, naam, naam. Mayde juhal. No woni. O mayde juhal ko yurmeende immorde e Allah wonande gomɗinɗo. Naam. Sifa Cheikh Chérif ɗo, bi idnillah. Parce que o timmu nokku ka jorten Allah no weltani mo, parce que en humpitike ko sakkiti wiide ko la ilaha illallah. Ah, machallah. Ɗum ɗon haray mi humpitike ɗum ɗo. Jaaja makko hari ɓe wondi ka place, ɓay tun de ɓernde nde muusi mo, o inni la ilaha illallah, ko ɗum sakkiti waddude maɓɓe. Allahu akbar. Ngelike. Allahu akbar. Haray ko e dow limaande, dow tawhid on, oɗo o timmi bi idni rahman. Haray sukaaɓe wonaa yo ɓe weltindo fii mawtul faji'a on. On jaaraama. Yo on tigi ɗuytu faaleeji aduna ɗin. On jaaraama. Hay so on tigi faalte aduna, yo taw hara ko mahirɗo laakara. No woni. Allah daali, "Wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur." No woni. Ngurndan aduna ɗan ɗan wonaali si wonaa dakamme hodoowo. Haray kadi en anndinay jamaa on, naam, Cheikh Chérif maayi. Naam. Kono diina Allah kan maayataa. Jaaraama. Julɓe ɓen heɓataa musiiba mawɗo ɓurɗo musiiba ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maayi kon. No woni. Kono diina kan ka tabituno. No woni. Allah eltay sifa Chérif wuluure. Naam, no woni. Ko tambito diina kan. No woni. Ko tambito jokkere enɗanji ɗin. Naam, naam. Ko tambito programme ji ɗin. Ko ɗum ɗo woni haray, naam, message arano. Message ɗimmo on. Naam. Haray jamaa on meɗen yiila hakkille maɓɓe ɗen e fii ɓeynguure o neene gooto men. Jaaraama. Himo acci sonnaaɓe ɗiɗo. Naam. Himo acci alyatimaaɓe. Naam. E haray no gasa hannde, naam, piiji buy waɗete. Naam. Sadakaaji, piiji buy waɗe. No woni. Kono wonaa hannde ɓuri hettude. Naam. Si hitaande feƴƴii ɗo, duuɓi 2, duuɓi 3. Naam. Ɓe wi'a ma ko ɓe walle en honno ɓe janngirta. Tentini needi ndi o fanɗuɓe ndin newgol. Naam. Siɓɓe makko ɓen e weldiɓe makko ɓurɓe ɓadaade. Naam. Wota ɓe accitirni ɓeynguure makko nden. Ko non woniri, seede ko makko ton ɗon, ko on oɗa ko suka makko. Ok, awa. Tayib, haray, naam, eɗen toro jamaa on, naam, jondirgol juuɗe. Hay si tawi waawi mo waɗde waɗangol waqfu. Naam. Waqfu fii makko kanko maayi ɗon. Naam. Woni ko forage o jasana, maa ko loyru. Naam. Okka mo. On jaaraama. Baraaji duumiiɗi tawayɗi mo haa ñande darngal. Enen kadi waɗuɓe ɓen hara hiɗen mari baraaji ɗin. On jaaraama. On jaaraama. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. On jaaraama. Wallahu dhu fadlin azim. On jaaraama. Ɗimmun ɗum, naam, si waawaama heɓeede kadi jullindire e juuɗe fii ko paykoy koy wallitore. Naam. Fii needi maɓɓe ndin e jannde maɓɓe nden, parce que hiɗen e ceye. Hara iwbimɓe haa kiikiiɗe, mbuuɗi ɗin haray no lanndi, naam, alhaaliiji ɗin. Naam. Maana ko dépense jawdi on no ɗuuɗi. Ko non woni. Haray waawen waɗugol aide sociale. Naam. Sembinen o neene gooto men ɗo. Naam. Janngo, hannde ko kanko, ngo gasa hara janngo ko ka goɗɗo e men. Pellet. On jelike? Pellet. Haray suno on, naam, waawataa, mi waawataa tigi yewtugol ko woni kon fof ka wonki an. On jaaraama. Waɗi ko giɗo an maayi. No woni. Ko lanɗo an kadi. No woni. Meɗen halfina golle, ko kanko wonno dow amen. No woni. On jelike? Walay. Haray, inchallah. Naam. En wiyata sina inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. On jaaraama, Sall. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه. آمين. واخلف لنا خيرا منها. آمين. اللهم اغفر وارحم، آمين، لعبدك شريف. آمين. اللهم اغفر لعبدك شريف. آمين. اللهم وارحم عبدك شريف يا رب العالمين. آمين. اللهم إن كان محسنا، آمين، فزد في إحسانه. آمين. وإن كان مسيئا، نعم، فتجاوز عن سيئاته. آمين. اللهم اغفر لحينا، آمين، وميتنا وشاهدنا وغائبنا، آمين، وصغيرنا، آمين، وكبيرنا، آمين، وذكرنا وأنثانا. آمين. اللهم من أحييته منا، آمين، فأحيه على الإسلام. آمين. ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. آمين. اللهم لا تحرمنا أجرهم. آمين. ولا تفتنا بعدهم. آمين. اللهم اغفر لنا، آمين، وارحمنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. Oustaz, haray on weltanaama, on jarnaama fota. Haray musidɓe ɓen kadi ɓe weltanike on moƴƴa, ɓe jarni on fota. Haray min lanndo on ɗon si tawi on humpondiri e Oustaz Mouhammad Soley e battane oɗo wafaat. E Ousmane Souley, min humpondiraali battane wafaatu on taw. Naam, naam. Waɗi noon min téléphone an on gila faatu nde waɗi, internet on fayda mi anndi mi waali humpondirde e goɗɗo. Naam, inchallah. Parce que ko heɓimi kon no yonimmi. Inchallah. Mi waali taw humpondirde. Inchallah. Ko lan tambini kamɓe kadi ko mi wondi kon e mum. Naam, naam. Haray ko ɗum ɓe wondi e mum, ma towni e mum. Inchallah. Waɗi noon mi tawdu ɓe. Naam. Oustaz Mouhamed Diallo hollindiri mi e Oustaz Chérif. No woniri. Rahimahullahu taala. No woniri, no woniri. E kono inchallah rahman, e mi nodda ɓe hannde ñallal ngal min humpondira. Inchallah. Haɗa en yarlini ɓeynguure nden fof. Awa, inchallah. Siɓɓe, yiɓɓe fof e sabuuli ɗin fof. Inchallah. Wa jazakumullahu khairan. Awa, on jaaraama fota, haray min weltanike on moƴƴa, yo Allah on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e njoddu. Eyi, suka maɓɓe on. Oɗo. Haray musidɓe tedduɓe, ko non woni ko fewndorɗen. Haray hiɗen ndaarude no humpondiren e karamokooɓe men ɓe. Haray ndaaren ko honno ɓe waawata maakirde, inchallah. Haray hiɗon weltana, hiɗon jarna, inchallah. Haray tigi tigi on ko welo welo moolanaango woni ko wondi en. Haray ko faatunde moolanaande woni ko heɓuɗen, inchallah. Haray occupation ji no woodi, karamokooɓe men ɓen no occupé moƴƴa. Haray ndaari, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Musidɓe men ka laawol kisal faala en ɓeydi tuma ko en feera Sirif seeɗa. Eyi, no ko faalɗo maako ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray hiɗen hewtinde micro on ɗo, El Hadj Boubacar Ndiare, inchallah. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray on accay hakke onon jentotooɓe radio Laawol Kisal e dambitiiɓe e makko fow. En yamondiri yarlagol fii nde faatunde nde Allah Lanɗo on neldi en ɗo. Ɗum ko faatunde Oustaz Mouhammad Chérif Diallo, geɗal Alhaji Mouhammad Mahadiyu Labe. Allah on ƴettitii mo e hoore diina, e hoore peewal, e hoore mawnidugol e diina ka sagatalaaku. Mi torike Allah waɗu mo jeyaaɗo e ɓe Nulaaɗo ɓen sifii ɓen, wonoye ɓen ka ley ɗowdi Al Ars makko ñande tawata ɗowdi alaa sinaa ɗowdi makko ndin. Ɗum ko sabbun nasa'a fi taatillahi no tawa e maɓɓe. Ko ɗo haray eɗen yelanii mo ɗum, en torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on yaafo mo, yo Allah on yurme mo. Haray en fof en torike, en torondiri heññugol. Mo bee ko nde waktu muɗum on hewti o, yiltoowo alaa, ɓeyditoowo alaa, wawɗo sakkaade alaa. Hay huunde alaa ko jamaa on waawi, si wonaa mo lajal mum hewti o, ko yo potto. Kono ko woodani wuuruɓe ɓen, ko ɓe waɗan mo du'a. Toranoo mo Allah yo yurmin mo. Haray en torike Allah yo woɗɗindir lajaluuji ɗin. O kan en fof enen kadi timmoode moƴƴere e battane moƴƴe e Jannatul Firdaus. Amin. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم رب صل على Aw, haray on jaaraama fota El Hadj, on weltanaama, yo Allah subhanahu wa taala on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray jama on kadi weltanike on fota fota, ɓe jarni on moƴƴa. Haray yo Allah on yaafa yarlo, yoɓa on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray miɗo hewtinde ɗo kadi micro Laawol Kisal on e karamokooɓe men mawɓe, ɗum ko El Hadj Camara. Haray tigi tigi on hiɓe maakande on noon, inchallah. Bismillah, alhamdulillah. Haray tigi tigi on, si wano Alhaji Bokar Jaare en maaki e nokkuure, haray ɗum no yondinore ko a Cheikh Oumar Bari en, waywa Oustaz Taib en fof no ɗo, waywa Alhaji Moussa Nasru Islami en. Oɗo suka ko kawkabun min kawakibil asr. Ko koode zamaanu mu'un, sinno nun goɗɗo suɓinte, ko mawɓe goo yahayno accana en ɓe. Kono Allah ko o ñaawi wo ko ko o yettire. En yetti Allah, en wi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lahu ma ata wa lahu ma akhaza wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Yo Allahu yaafano en o suka men, waɗa mo fi ala illiyina fi jannatika jannati na'im. Haray julɓe ɓen fof muñintinama. Ala e aduna on hande mo tawata enen wiimiye ka wonɗen fof, tawata en heɓaali oɗo choc e oɗo suno. Kono ko ni Allah subhanahu wa ta'ala sifori kanko ñaawore makko nden gila Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam feƴƴini mayde natana hande kadi. Ala maayo o inne ɗum ko goɗɗum. Haray en yarlike min muñintini on, yo Allah sowan on baraji jentagol e mana émission ji men ɗin. Yo Allahu hisin en, yo Allahu dande, yo Allah ɓanto fi men. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Haray on weltanama, on jarnama fota. Haray musidɓe ɓen kadi ɓe weltanike en fota El Hadj. Haray on weltanama, on jarnama. Haray El Hadj men ɓanna micro on, onon kadi woda ko makuɗon fi ko fewndi ɗo hande, inchallah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kala ko julɗo heɓi, ko yo muññor fi Allahu, o watta ka wowi ɗon. En torondiri yarlagol o suka meɗen hoodere goo e koode ɗen ka leydi ɗo, jogiiɗo nafoore, jogiiɗo gandal, huwondiraɗo no moƴƴiri, jogiti diina Islamu e jokkere en ɗan. En torondiri yarlagol, yo Allah yurmo ɗum e yaafiɓe men, fatiɓe men, fatiɓe julɓe. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum wa afihim. Allahumma akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum. Wa silhum bil ma'i wa salji wal barad wa naqqihim min az-zunubi wal khataya. Kama yunaqqa thawbul abyad min ad-danas bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fina fikum. On jarama fota albarka, haray on weltanama inchallah. Haray yo Allah on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Haray tigi tigi on ko ni hande ko welo welo molanango moole. Haray ɗon weltana, ɗon jarna fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Haray tigi tigi on miɗo ndaarde ɗo. Si tawi, inchallah, miɗo, naam. Naam. Ara. Awo, sa. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko min Moussa Diallo mo Sannun Labe on, Oustaz Moussa andiraɗo Moussa, Moussa Nasrul Islami. Aray mi torike on yarlagol Oustaz Mouhammad Sherif Diallo. Oustaz Mouhammad Sherif Diallo, mayde makko wonani en waaju, wonani en leçon. En fof en andi tigi tigi on, aduna ko fus. Ara en torondiri ɓeydugol wakkilanagol fi laakhara. Andi goɗɗo ko neeɓi juutude wuurude, wallahi haray neeɓata hara o innama Allah hinno mo yaafo mo. En torike Allah. Yo Allah taw enen kande ɗen timma hara ko en yaafaɓe. Yo Allah hokku en husnul khatima. Ɗum ɗo holli wondema aduna ko fus, aduna ko fus. Haray Oustaz Mouhammad Sherif Diallo, o momi andi, momi yangodi. Kanko wo fof e ɓeyguli makko ɗin tentini ɓeygu makko ara noon Ummu Hani. Ko wa an ɗo lan wa ɓiɗɗo, ko taalibajo an, jonnaɗo lan tawi ko duuɓi wa nayi joyi o jogi. Oustaz Sherif kadi ko menen wondi, meɗen naɓidi, mo teddini lan, mo waɗi lan karama ko. Mi torike Allah yo Allah hinno mo yaafo, mo yaafuda mo yaafaɓe. Aray musidɓe julɓe, mawtu, al mawtu yoni waaju, mayde yoni waaju. Awa haray waaju ɗum ɗo yonani en waaju. En torike Allah yo Allah hinno mo yaafo mo. Haray noon mo kala e men no wurnude, no Nelaɗo makirno, "Innal ayna la tadma, wal qalbu la yahzun, wa la naqulu illa ma yurdi rabbuna." Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa thabbit mantiqahu indal mas'ala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Aray qadarullahi wa ma sha'a fa'al. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Haray tigi tigi on, awa Oustaz en albarka, on weltanama fota, ɓe weltanike on moƴƴa inchallah. Awa, inchallah, inchallah, inchallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Haray. E luttuɓe ɓe fof, haray ko ɓee ɗoo wonɓe hiwrondirde. Alhaji Aliou, haray ko délégation Alhaji Sellu. Vice-président maɓɓe no ɗo. Awa, e makko ko parti ko fof haray ɗum ɗo ko kamɓe waɗata ɗen golle, kamɓe faala e hiwrondirde. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray on gelike ko fewndi ɗo kon, haray ko no woniri. Assalamu aleykum, baba. Na ala toon? Hiɗon e jam? Alhamdulillah. Na ala toon? Awa ko tooli. Ko tooli. Ni no yurmi fota, papa, walla? Yurmi en fota noon, fota noon, fota noon. Ni no yurmi fota. Haray. Hino ɓe yeeso to. No ɓe. No waawi ɓattaade to ma, so tawi on, no, e so tawi on weera e ga taw, bappa. Awa. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray, naam, awa yarlama, inchallah. Ko yarlagol. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray ko no woniri, haray hiɗen ɓannude on micro on ɗo kadi e musidɓe ɓen. Haray tigi tigi on ko no woniri hannde hiɗen yurma fota, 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 fota noon, fota noon, fota noon. Wano anndirɗen noon, leer on no ɓurtude tun ɓattaade. Haray tigi tigi on, honno hiɗen ndaarde si tawi ɓe gayni maakodude ɗa, hara en waaway ndaarde kadi maakoden e karamokooɓe goo. Haray jama on seenike fota noon, fota noon, haray nder cour on fof no heewi, yaasi on no heewi, haray jama buy seenike, karamokooɓe ɗuuɗuɓe no ɗo e taalibaaɓe. Haray ɗo ko berno waawirɗen heɓirde ma kamɓe wo, kono fof no occupé moƴƴa. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullah. Ustaz, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. Haray musidɓe ɓen ka laawol kisal, naam, ɓe salmini on, ɓe jenti on. Inchallah. Si tawi no woodi ko faalɗon maakude, inchallah, e fii El Hadj Serif, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, laawol kisal. Naam. Haray Oustaz Serif ko neɗɗo moƴƴo, naam, neɗɗo Qur'an, naam, neɗɗo julɗo, newiiɗo. Naam. Haray men torki o en yalla mo, yallano mo, inchallah. Menen meɗen yalli mo, meɗen yallani mo. Ko moƴƴere makko men yi'i, men yaali bonde makko, inchallah. Naam. Haray en torki Allah enen kadi yo Allah timmini en timmoode moƴƴere. Naam. Yo Allah accu e, maru en e diina kan, naam, waɗu en wallooɓe diina kan. Amin, amin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. اللهم اغفر له وارحمه، آمين، وعافه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله، آمين، واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب من الدنس. آمين. اللهم إن كان محسنا فزده في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز سيئاته. آمين. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. آمين. اللهم أعذه من عذاب القبر وأدخله الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Abdoul Aziz Bari, Dalba Miti Jangolo. On jaaraama, albarka. Haray mi weltanike on moƴƴa, inchallah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray tigi tigi on ko no woniri jama buy no seenaade, haray buy seenike, haray kadi karamoko men ɓee ɗo ɓe hewti ɗo. Mohamed Ahmed Ba. Oustaz Mohamed Ahmed Ba, haray ko tooli moɗon ka laawol kisal, haray musidɓe ɓen e nder aduna Allah on ɗuuɗuɓe no jenti on. Naam. Ko tooli moɗon ka laawol kisal. Haray bismillahir rahmanir rahim. Naam. Haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, naam, e nde moƴƴere ɗo ɗen. Naam. Sabuna en meeɗi yewtude, naam, fii mawtul faja'a. Naam. En meeɗi addude mise. Naam. Kono no gasa hay menen wonnooɓe addude mise ɓen, naam, haray no mankani ɗum seeɗa, naam, faamugol ko honɗum woni maana ɗum ɗo. Naam. Kono Allah waɗi nde moƴƴere ɗo ɗen heɓi en. Naam. Oustaz Chérif, naam, Diallo, naam, menen wonaali balɗe 5 taw gila men waydindiri. Allahu Akbar. Fii ka suɓagol ɗi boyli, naam, Fuuta. Ka Aljanna. Aljanna, walla, naam, Famille, Aljanna Family. Menen e karamokooɓe hedditiiɓe ɓen. No woni. Ko ɗon men waɗi qurba on. Naam. E hawrondiri e préfecture ji ɗiɗi. Naam. Ko nden ñande men waynindiri. No woni. Miɗo sutino, naam, softeende, naam, e doole da'wa ko wonno e makko kon. Allahu Akbar. E jaka ko waynondirgol men wonno. Allahu Akbar. Haray en torike e denndanaagal julɓe ɓen. Denndanaagal wonɓe waɗde da'wa ɓen. Inchallah. Yo ɓe yarlo, ɓe yaafo. Inchallah. Ɓe du'ano Oustaz Chérif Diallo. Inchallah. Ɓe du'ano Oustaz Chérif Diallo. Amin. Hannde on si en yewti tun en faljay. Naam, naam. Haray en torike Allah subhanahu wa ta'ala yo yaafo mo. Amin. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه. Amin. ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربي صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz on weltanaama, on jarnaama. Haray musidɓe ɓen ɓe buy e maɓɓe kadi ɓe weltanike on, inchallah. Haray yo Allahu on jaabin, yo Allahu on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoɓdi. Haray Cheikh Bouchra, onon kadi ko honɗum marɗon ko maakon ɓaawo on maakude hanki? Haray meɗen jenti kadi maako mo, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi haray ko suno ngon no mawni e battane o wafaatu o musidɗo men ɗo, o musidɗo julɗo. Annde kadi ko wonnen ko yi'ude ka réseaux sociaux ji no seediti wondema mo bee e senngo, enen wonɓe Lagine ɓen sikkay ko enen tun anndi mo. Ɓe yii témoignage ji ko woni waɗde telen Amérique ma Europe taway suka on nafoore makko nden ko nafoore huuɓitunde. Menen e Oustaz Chérif waɗini duuɓi 20, meɗen dogidude e sifa ɗiɗo piiji wallindirgol fii affaire diina. Miɗo sifo ɗo jooni ko min waddunoo ila 2000 en. Ko min jinndidayno yahugol e ka autorité ji fii prépargol, organiser séminaire ji. Ɗo anndita ɗo ko arayno, kanko halfinteno immingol men, argol findina men e 5 heures. Mi ara meɗen golli haa e 2 heures du matin. O immo ɓe inna ko kanko ko yo ar kadi o findina men. Na yo goɗɗo waalo haa waktu on feƴƴa. Ɗum ɗo a waawataa sifaade haa gayna muraaɗi ɗin ko Oustaz Chérif, ko softeende makko e ko naɓidi e jamaa on kon, hara ka social, ka tawata o immoto o ara o waaja ma fii affaire ngurndan ma ɗan e programme ji ma ɗin no yaarata non. Wallahi ko suno mawngo woodani en. Ko torotoɗen Allah subhanahu wa taala, ko yo Allah taw werde makko nden ko aljanna on, no sewna seeditirode non, tawi ɓay kalimatu shahada woni ko sakkiti kon e maakude. Haray ɗum ɗo kadi no wonani en welo welo e tamaw wonde ma haray inchallah ittiri ɗo haray ko fowtere wonani mo. En torki Allah subhanahu wa taala yo taw kadi ko nde ɗo fowtere wonani mo, nde ɗe wano way kadi yo taw ko e yaafa yettita. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray on weltanaama, on jarnaama fota. Haray yo Allah on yaafo ɓe yarlo. Haray o yaafoda ɓe, yaafa ɓe julɓe. Haray tigi tigi on ko non woniri. Haray tigi tigi on ko non woniri. On nani ko karamokooɓe men ɓen kadi maaki kon. Haray honno ɗum ɗo ko yurmeende, ko yurmeende, ko yurmeende. Haray yo Allahu on mallu en, yo hisin en, yo moƴƴinan en fiyakuuji ɗin. Haray tigi tigi on ko assalamu aleykum wa rahmatullahi ala janna. Ala taw hiɗon e jam ɓeynguure meɗen. A on toraama muññagol yarlo. A ko yarlagol, ko yarlagol, ko yarlagol. Inchallah. Haray no yurmi fota non, fota non, fota non. Haray en nani karamokooɓe men ɓen ko maaki kon. Haray karamokooɓe men goo kadi. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Nala toon ɗon e jam ɓeynguure meɗen. Naam. Nala toon ɗo e jam. Ha ko muññagol nani. Ha ko muññagol. Haray tigi tigi on musidɓe julɓe tedduɓe ko non woniri. Haray jama no seenaade moƴƴa, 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 moƴƴa. Haray karamokooɓe men ɓen buy hewti, mokobaaɓe buy hewti. Haray wano anndirɗon non, leer on no ɓattaade tun. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, Oustaz. Nala toon hiɗon e jam. Haray ko tooli moɗon ka laawol kisal. Musidɓe ɓen no jenti on e nder aduna Allah ko ɗuuɗi. Haray ko honɗum won ko maako toon e fii o wafaatu mo heɓuɗen ɗo, Oustaz? Haray en torike jama on fof yarlagol. Ko hattande molnande heɓuɗen ɗo. Kono ɓay ko Allah neldi en. En jaɓi, en weltori, en yurmini. Yo Allah yurmu ɓe yaafo. Yaafoda ɓe yaafaaɓe. Yo Allah o malaikatu rahmanu jaɓɓu ɓe. Allah waɗu barke ko ɓe acci kon. Enen kadi yo Allah subhanahu wa taala newnan en e huurugol ko moƴƴi. Ko ƴettita en hoore ko yiɗi e yarli. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب. En torike julɓe aduna on fof yarlagol ɓe. Amin, amin. اللهم صل على سيدنا Sallallahu alaihi wasallam. Haray on weltanaama, on jarnaama, Oustaz Mourchid. Haray mi weltanike on fota, yo Allah on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray tigi tigi on ko non woniri. Haray wano gelloɗon non, jama julɓe tedduɓe, haray hiɗen ɓannude micro on kadi e karamokooɓe men goo ɗo, ɓe wooda ko ɓe maakani en e fii El Hadj Chérif e fii ko ko heɓuɗen ɗo. Naam, Oustaz. Haray, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Haray ko adii kon en torondiri yarlagol, du'anoo mo. Naam. Ko haajeende Allah, hiɗen geli neɗɗanke kala, ber ko Allah happani mo yo wuuru kon, ko beru ɗum ɗon o waawata wuurude. No woniri. Haray si tawi on tigi, hiɗen anndi ko e no Oustaz Chérif wuurirnoo ni on tigi wuuriri e hoore diina kan, mo hejjindini programme ji diina kan e programme ji ɗaɓɓere makko nden. Haray ko ɗum ɗo woni ko yelaa e neɗɗanke on. Haray neɗɗanke on ka aduna ɗo wanaa yo jokku affaire ngurndan ɗan tun, o welsindoo fii diina kan. Naa yo jokku fii affaire diina kan tun, o welsindoo affaire ɗaɓɓere nden. Haray ko yo hejjindin, ko kala o waɗana ɗum waqtu hertiiɗo e nder ngurndan makko ɗan. Haray ko ni Oustaz Chérif wuurirno. Himo wakkili, himo ɗaɓɓude arsike, ko laaɓi dagi, ko wurnira ɓeynguure makko, e ko itta sadaka. Himo wakkili kadi e dewe ɗen e daawa on, noddugol yimɓe ɓen faade e diina kan. Donc haray julɗo ko ni haani wuurirde. Haray ko fii makko, ko yo wonan en waaju enen. Enen kadi ñemben etoɗen ngurdam men ɗam nanda e ngurdam makko ɗam. Hejjindinen affaire aduna on e affaire diina kan. Haray ko ɗum wasiyondirɗen. Kanko on, e han lajal makko timmi. Himo jortana. Himo jortana ɓay ko wuurɗo e ko moƴƴi. O jamaa ɗo e ɗuuɗude. Kala mo wi jonnuɗon konngol yo yewtu fii makko hannde, ko ko moƴƴi tun o mari ko haala. Hay gooto wiyay ɗon no anndi mo e ko wiyetee vice ji ɗin, ngurdam bonɗan, on yiyata. Haray hiɗen tori Allah yo Allah naadu mo aljanna. Enen kadi yo Allah arsiku e wuurirgol Islam. Nde himo ƴettita en, o ƴettita en dow iman. O moƴƴina battaneeji men. Haray en torike jamaa on fow yarlagol kala ka ɓe woni. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Sallallahu alayhi wa sallam. Haray Oustaz mo weltanike on fota, yo Allah on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Haray tigi tigi on ko non woniri. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, wano gelorɗon non, haray wattingol El Hadj Chérif ko hannde. Haray non hiɗon geli fatunde nden ko hanki waɗi, kono ɓayru waɗi hanki, haray publication ji ɗin ko hannde goɗɗi ɗi woni e yaltude. Haray ko waɗanoɗi hanki woni e yaltude hannde. Ɗum ɗon haray si tawi jamaa on humpitaaka, haray ɓe sikkay ko janngo woni wattingol ngol, kono ko hannde woni wattingol ngol, inchallah. Haray tigi non publication ji, si tawi no waawa wurteede, haray hino waawa wurteede, inchallah. Ɓe annda koko wanno hanki kon, haray wonano e sifeede fii hannde, inchallah. Haray ko e ko hannde woni ko ɓe wattinte, inchallah. Haray leer on no ɓatto tun, hano anndirɗen non ko 13h40 woni ko waɗa, inchallah. Haray ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon, on fop moɗon, hiɗon weltana, hiɗon jarna moƴƴa. Haray wano gelirɗon non, gelorɗen non, musidɓe julɓe tedduɓe, haray tigi tigi on, honno wano anndirɗen non, haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko no hiɗen ka El Hadj Chérif fii oɗo wafata maɓɓe. Haray hiɗen anndi ko solo primo ɗo woni ko ɓe wattinte, inchallah. Haray no yurmi fota non, fota non. Haray on weltanaama, on jarnaama fota, on tolnaama kadi. Haray wonani en yurmeende moolanaande moole. Haray ko ye en anndu neɗɗo julɗo on ko ɗum ɗo woni ko o habbi. Kono non si tawi ƴettiteede on kadi wayi ni, haray wiyataake on tigi no weltori fatunde nden, kono haray himo weltori ko jamaa on weltori mo makko on kon. Haray tigi tigi on en weltike ko jamaa o woni e seenaade kon. Seeneede, no seeneede, hoɓɓe ɗuuɗuɓe no seenaade. Haray tigi tigi on, haray tigi tigi on jamaa on no seenaade moƴƴa, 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 moƴƴa. Haray ko no woniri, haray tigi tigi on, honno hiɗen faala jonnude micro Laawol Kisal on kadi e musidɓe men go'o, haray wonɓe takko an ɗo, kamɓe kadi wooda ko ɓe maaki. Kono oustaz mo maaki, onon kadi maake ko fanɗi o, ko jooni, fanɗi o, ko fanɗi o, oustaz. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray ko yamirte ko fof yamiri en kon ko yallagol Cheikh Chérif, ko karamokooɓe amen menen, yanngodaaɓe amen, men wondi ko kamɓe ne'i men, tigi tigi on, ko en yarlo ɓe yaafanoɗen. Subhanahu wa ta'ala, yo Allah naadu ɓe aljanna, jannatul firdaus al a'la. Enen kadi yo Allah fewnu en, o yaafo en, so ƴettita en. Haray, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Woɓɓe haray no faala gelaade ko honno maakete ɗon, inchallah. Min ko Cheikh Mouhamadou Moustapha Bari, Mamoun Timbo. Cheikh Moustapha, on weltanaama, on jarnaama fota, inchallah. Haray oustaz en no woodi ko faalɗon maakude, haray musidɓe ɓen gaɗa e gaanin no jenti on ka Laawol Kisal, inchallah. Haray ko tooli moɗon hiɗon tolna, hiɗon jarna, ɓay ɗon geli ko onon wonno e yanngodude e El Hadj Chérif. Naam. Haray bismillah rahmani rahim. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray min ko Alpha Amadou Ba, ko Pita Gongore woni ka amen. Naam. Haray Oustaz Chérif, mi wawata sifaati makko. Naam. Si mi sifike, sunno on foolay lan moƴƴa. Naam, naam. Ko suka mo mi yanngodi, mo mi faamondiri, mo mi gollidi. Naam. Allah arsiki men, men fotti, tawi miɗo hecci mo seeɗa ka duuɓi. Naam. Allah okki mi hakkil, okki mo hakkil, men waawi wondude. Naam. Ko yahi duuɓi 26 haa ko fawi seeɗa. Alhamdulillah. E tawi on tuma himo janngude. Naam. E o wakkili fii ganndal, o heɓi moƴƴa. Naam. O wakkilani gollal ngol diina kam ɓuri ko o wakkilani ganndal ngal kon. Naam. Suka on men sincidi duɗe ka nder quartier ga jannugol fayɓe nokkeeli buy. Alhamdulillah. Men sinci ga bafaaji, men janni paykoy e muɗum, men luwi ga cuuɗi, men janni. Naam. E haa si Allah arsiki men, men waawi hettude juulide nden, men waɗi duɗe buy ka nder juulide ton. Alhamdulillah. E sukaaɓe buy yalti e duɗe ɗe wawɓe janngugol wonɓe e leyɗe goo nokku goo. Naam. Fayda gila hanki jemma on fof ɓen sukaaɓe jannguɓe ɗo iwi e juuɗe makko tigi tigi, ɓe mi ɓatti mo haa men janni ɓen no noddude. Naam. Hiɓe kafidi e meɗen sunno on. No woniri. Haray ko mi toroto kala mo Oustaz Sherif hawrondirno feggi e muɗum, yonti yaafora mo, yaafora mo sabi Allah. Inchallah, inchallah. Haray yo jama o yaafo mo, en perdi suka. Naam. E daraninooɗo diina kan, daraniiɗo hoore muɗum, gollanɗo ka ɗum ɗo tawa mo. Inchallah. Kono le on perda mo ɓay ko ka Allah subhanahu wa ta'ala o hooti. Naam. Haray ko jama o yarlo mo, yarlano mo, yarlorano mo fii Allah. Awa, inchallah. E naam. Men woni ɗo. Naam. Men huntinay ka juulirde amen jooni ɓuri yimɓe 200 e goɗɗum huntoto ɗon e nder ɗi duuɓi ɗo fof. Allahu akbar. Ko kanko Allah udditiri laawol ngol ɗon. Alhamdulillah. Wallahi ñande o noddunoomi min tun e kanko men jooɗi e suudu, naam, o inni yo men darno men ekkitora huntingol ɗo. Naam. Mi innuno mo ɓay men alaa mo e yo men terto. Naam, naam, naam. O kuurasimmi, o jonni kuurasa han men ɗaɓɓi mbuuɗi men fesi faabo haa men heɓi. Alhamdulillah. Alhamdulillah, jooni jama o wowti. Alhamdulillah. E duɗe jane ɗe wonɗen arde ɗon ɗen, wona duɗal Oustaz Cheikh Oumar ngal. Naam. Ko kanko woni neende yo ngal udditu ka juulirde ɗo. Alhamdulillah, ngal le nafi moƴƴa, Oustaz. O noddan, o lanndimi si tawi men wakkiloto, min yo men wakkilo, men suusi. Naam. Men huulani Oustaz Cheikh Oumar. Naam. Men huulani Oustaz Hafiji Sow. Naam. Ɓen ɗon ɗiɗo seeniiɓe janni ɗo. Naam. Men fokkitani Alhaji Boubacar Diaré, ɓe aditi men, ɓe hammi ley to. Inchallah. Docteur wano non, kono ɓe fof ɓe seeni e quartier on. Inchallah. Haray suka on ko suka wakkiliiɗo. Naam. No o anndira non. Naam. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah fewnu e yaafo mo. Amin, amin. Yo Allah naadu mo aljanna. Amin, amin. E duuɓi 26 e ko fay meɗen wondi haa hannde accu hakke yanaali hakkunde men. Alhamdulillah, on weltanaama. Wallahi Oustaz en haa hannde o innaali Oustaz Alpha ko ɗum ɗo waɗɗum mi. Naam. Min mo Oustaz Sirifu yaafo. Machallah. Haa hannde min o waɗa lan huunde. Machallah. Min miɗo anndi ko min wondi kon, ko min woni e Wa aleykum salam wa rahmatullah. Nala toon on. Torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yaafo mo, naada mo aljanna. Inchallah. Enen kadi en torki Allah yo Allah tabintin en. Amin, amin. Haray assalamu aleykum wa rahmatullah. On jaaraama, on weltanaama fota, yo Allah subhanahu wa ta'ala on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude njoddi. Haray jama julɓe ɓen kadi ɓe weltanike on moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Musidɓe men ɓen ka yaasi, ɓe buy e maɓɓe, ɓe jenti on, ɓe jentitoyto on kadi. Haray ɓe salmini on, ɓe lanndike siɗon e jam, ɓe weltanike on kadi. Haray on waawi wondude e ɓee ɗo wondigal labangal, haray duuɓi 20 e goɗɗum, ɗum wona balɗe ɗiɗi ma balɗe tati. Haray tigi tigi on, on weltanaama, on jarnaama. Yo Allahu on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude. Haray, naam. Haray mini no woodi woɓɓe wiiɓe ko ɗo wona juulirde Yehya Solo Primo, woɓɓe woodi wiide kamɓe juulirde Turquie ɓe ɓen, hatta ɓe itta noon kadi jama heeɗiɓe ɓen, on tabintina fii juulugol ɓe ngol. Awa, inchallah. Haray on nani kadi ko ɓee ɗo maaki kon. Haray no ndaarede ɗo ko honno fii programme on. Haray noon miɗo ɓuri tañƴinaade ko tabintinano ko ɗo ka ko juulugol ngol ka. Gasi ko ono ɓuri gela ko ɗum waɗi. Jooni eɗen ɓeydude renseignaade inchallah. Inchallah. Haray on weltanaama, on jarnaama fota. Yo Allahu subhanahu wa taala yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Awa, inchallah, inchallah. Haray honno woɓɓe no lanndi ga lannde, haray ɓe maaki wo juulugol ɓe ngol ko ɗo ka ko nokku goo ɓe wona e juuloyeede, inchallah. Naam, haray juulugol ɓe ngol ko halda fotta ko ɓe juulete ka dambugal ɗo. Naam. E tantano fii si tawi juulirde nden hettoto ɓe juule toon, tawi newoto kono yimɓe ɓen heƴata. Naam. E ndaroya ka terrain fii si watte ka terrain tawi ndiyan no. Naam. Dara tawra o ɗo tawi ɗo no njanɗi no henti halda yo waɗe ɗo. Awa, inchallah. Inchallah, si fana on juulama ɓe juulete ka laawol ɗo, ɓe wattinte ka berɗe Solo Primo ɗo. Inchallah, inchallah. Haray on weltanaama, on jarnaama fota, haray ɗum ɗon kadi laaɓi. Haray on weltanaama onon kadi batti lanndi ɗon kadi ngal ɗon lanndal. Haray tigi tigi on honno Oustaz. Naam. Haray si ɓee ɗo gayni maakude, mi jonna on micro on onon kadi maaku. Awa, haray ɗo waawi maakude taw. Naam, assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa aleykum salam. Ikhwatal muslimin. Naam. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Naam. Isbiru wahtasibu. Naam. Haray en torondiri yarlagol faatude ɓee ɗo musidɓe meɗen, Oustaz Sherif, e anndiraaɓe e ka terrain da'wa l'islam on ka meɗen ɗo. Haray anndiraaɓe e ko ɓe yewta kon tawata jama on no faama moƴƴa moƴƴa, no weli faamude fota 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 non. Naam. E no tawa e min ko mi maandori ɓe kadi. Naam. Ko ɓuri kon ɓe waɗaali muhaadara, ɓe ronka Fii ko wiyetee kon al istidad li yawmi rahil. Al istidad li yawmi rahil. Hebilanagol ñalaande kirndol nden. Ko ɓuri kon ɗum ɗo, ko ɗum woni ko ɓe udditorta. So tawi ko kamɓe suɓoto mawdu on, ko fii anndintingol fii nde ɗo ñalaande, ko ɗum woni ko ɓe watta. Menen, men heewi ko men invitata ɓe ka markaz amen, Ubayy bun Kaab, Kisooso, ka Cheikh Abi Bakri Njaare. Gilandema 2003. Men invitay ɓe sowno o, e ka waɗi ele lebbi ɗiɗi kala. Jama on ko yimɓe quartier amen on tigi woni ko lantoto. E ene ɓeya goy, Oustaz Chérif ɓeya, Oustaz Chérif ɓeya. Noddane ɓen ɗon kadi, invitane ɓen ɓe wayri. Men invita ɓe kadi, Cheikh en nodda ɓe, ɓe nooto. Ɓe anndira vraiment e faamugol ko ɓe yewta kon. E ɓe anndira jippitaare, newaare jippitaare ko haa e muɗum. En torki Allah yo Allah yaafo ɓe, naada ɓe aljanna firdaws. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Haray o weltanaama, on jarnaama fota. Haray ko honno maakitoɗon onon? Haray ko Oustaz Mamadou Bobo Kisooso, mudir Ubayy bun Kaab Kisooso on ka Cheikh Abi Bakri Njaare, inchallah. No woni, haray ɓee ɗo ko kamɓe wondani en e El Hadj Bokar Njaare Kisooso. Haray kono ɓe maakiri ni, inchallah, haray min weltanike on, min jarni on fota. Yo Allahu subhanahu wa taala on yoɓu on ko ɓuri o moƴƴude e njoddi. Haray on weltanaama, on jarnaama, inchallah. Naam, haray, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah, Oustaz. Na ala toon, hiɗon e jam? Yaafe dey, men jogito on fewndo ɗo. Musidɓe julɓe ɗuuɗuɓe no jenti on fewndo ɗo, wooda ko maakuɗon e fii El Hadj Chérif, inchallah. Aywa, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tayyib, haray. Naam. Oustaz Chérif. Naam. Ko yanngodaaɓe moƴƴa. No woni, Oustaz? Ko anndaaɓe. Naam. E ngesa. Naam. Remuru. Naam. Du'aatu ɓen. No woni. Nder Lagine ɗo e yaasi mu'um. No woni. El Hadj, assalamu aleykum. Ko ɗuuɗe, ko yewtetee kon e fii maɓɓe fewndo ɗo, naam, waawataa ɗuuɗude. Naam. Sabu nokku mo wonɗen e mum on. Naam. Ko toroɗen Allah subhanahu wa ta'ala, ko Allah e hinno ɓe yaafo. Amin, amin, amin. Yo Allah waddu ɓe e yaafaade. Amin, amin. Yo Allah waɗu aljanna wernde maɓɓe. Amin, amin. Yo Allah hinno yaafo denndaangal faatiiɓe julɓe ɓen. Amin. Enen kadi tuma wani en no wani ɓe, yo Allah waɗu ko yaafaaɓe si ƴettita. Amin. Yo Allah subhanahu wa ta'ala ɓantu fii lislaam on. Amin, amin. Yo Allah ɓantu fii lislaam on. Amin, amin. Yo Allah waɗan ɓe ɗe golle ɗe ɓe wonno e dogude fii ka diina ɗo, ka yettir ɗum moƴƴi maɓɓe ñande ɓe waawana hoore maɓɓe. Amin, amin. Ɓay ɓe annduno, ɓe yananano, ɓe fellutuno wondema ngal ñallal ɗo hewtay. Haray ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hinno ɓe yaafo. Amin, amin. Haray menen men gollidi e piiji heewɗi, e nokkeeli heewɗi, ko yowondiri e ɗe golle ɗo. Haray ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah moƴƴinan en fiyakuuji ɗi. Amin, amin. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Shukran wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. On jaaraama fota, albarka, Oustaz. Awa, inchallah, haray on nani kadi ko ɓee ɗo musidɓe meɗen maaki kon. Haray tigi tigi on leero on no ɓatto tun. Haray noon jama on no ɓurtude tun seenaade. Haray hiɓe seenaade, hiɓe seenaade. Haray tigi tigi on hiɗe wi'a jama on fow ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe. Onon kadi ka wonirɗon wo, ka wonirɗon, haray hiɗon geli tigi tigi on gila hanki. Hino jokkondira moƴƴa. Haray kadi on fop hiɗon tora yaafagol yarlo El Hadj Chérif. Haray tigi tigi on no yurmi fota. Haray ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon. Hiɗon weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna fota. Haray Oustaz Mouhammad Juma no woodi ko maako toon e fii Oustaz Chérif. Haray men ɓannana on micro laawol kisal on fii yo woodi ko maako ɗon onon kadi, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray Oustaz Chérif, haray ɓee ɗo ko yimɓe tinniiɓe fii diina, haray iw 2003, 2004. Haray ko menen wonduno ko Afrique Kofu ɗo, kañum e Demu Dula. Haray ɓe darani bayanaaji ɗin ko moolana e jannugol sonnaaɓe ɓen. E communication ji ɗin ka information ji, kañum e ka télévision ji, kañum e khutubaaji ɗin e nder jaamiuje ɗen, cene ɗen fof. Haray e mooɓugol karamokooɓe ɓen ɓanna ɓe wano e nde juulirde ɗo, Cheikh Oumar Bari. Communiquana en o darso min soori hayatu sahaba. Tawa ɗum ɗo ko yonay aduna Allah on fof. Haray ɗum ɗon fof hiɓe darani, ɓe wakkili ko moolana e bayanaaji maɓɓe ɗin ko annda. Haray jama aduna Allah on toraama muññagol ɓee ɗo cheikhuɓe. Haray nafitora bayanaaji ko ɓe waajotono jama on kon. En tori Allah subhanahu wa taala arsugo en timmoode moƴƴere. Haray ko hawa ɗo ɗen makude. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Oustaz, haray on weltanaama, on jarnaama fota. Yo Allah subhanahu wa taala yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Haray musidɓe ɓen kadi ka laawol kisal, haray e ka ɓe woniri wo kadi e réseaux sociaux ji ɗin, haray ɓe weltanike on, ɓe du'anike on, ɓe jarni on fota. Yo Allah subhanahu wa taala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray ko ɗum ɗo woni ko laati, ko ɗum ɗo woni ko fewndi. Haray hannde wano gelorɗen noon, haray tigi tigi on en yi'i ko Oustaz Sherif waɗani en kon. Ɓe yewtuno en, haray woodi anndintinɓe en on ɗon data, wondema ko le 7 honno 2019. Haray ɓe yewti fii oɗo rippa. Haray o yii ɓe feƴƴini kadi, haray le 7 ce mois 2020. Haray tigi tigi on, ɗum ko yo wonan en tasakkuye e mbaaju moƴƴa. Ɓayri ɗen anndi enen ɗo fop, hay e gooto e meɗen wawata anndude total ko yi'i kon rip no windi e nder réseaux sociaux. Gooto e men wawata anndude ɗum. Haray tigi tigi on, ko torondirɗen, jeejindirɗen, ko yo en watta yila enen kadi nde ɗo yurmeende artiren nde hoore meɗen. Mo kala e men yo waɗu e hoore mum ñande wa'ani ɗum ni, haray ko honno o wayi. Ɗum ɗon wakkilay mo, kanko kadi o wattana yila, o reeno fota ko o tawoyta kon janngo. Nde tawde noon, neɗɗo julɗo on, ɗan ɗo ngurndan aduna, haray tigi tigi on ko ngurndan ɗan tawi ko neeɓi fo neeɓi, ko lannugol majjan o woni ko habba. Haray noon, si tawi woni neɗɗo julɗo on, o woni e ko Allahu subhanahu wa ta'ala on faala kon, haray himo tanƴinana kadi moƴƴere moolanaande. Haray tigi tigi on ko ɗum ɗo woni ko fewndinɗen. Haray karamokooɓe men goo kan no seenaade ɗo. Ɗum ko Oustaz Abdoullahi, imaamu on Waldara. Haray Oustaz Abdoulahi, haray musidɓe men ɓen ka laawol kisal, hiɓe jenti on, hiɓe habbi ko maako ton kon fii Elhadj Sherif, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Naam. Haray Elhadj Sherif. Naam. Min ko e dimanche, yontere dimanche feƴƴuɗo ɗo, naam, woni ko min waylidiri. Nde ñande ɓay men yiɗi ka Dennabo Alhaji Aliou. Naam. Première fois an remarquegol ɓe. Allahu akbar. Kono ɓay men hawti, ɓe halfini lan karamokooɓe ɓen. Machallah. Kamɓe Sherif e, naam, Elhadj Bakar Ndiare, naam, e Cheikh Seydi Oumar, naam, Dar Salam. Inchallah. Ɓen ɗon men wondi. Naam. Awa, on tuma ɓe hawtiti men ɓay Allah waɗi men gayni affaire cérémonie on. Naam. Tawi yaadugo no woodi, men newnani Ndiare en ɓe seeni toon, menen men luttidi ɗon. Inchallah. On tuma ɓe teddini men moƴƴa. Naam. Vraiment, men waɗi yewtereeji faamiiɗi e mum. Inchallah. On tuma mi jonniti Sherif yo ɓe duytano jama o. Alhamdulillah. Ko ɓay ɓe nangi fii du'a on, mi niisi fii honɗum hayno mi enregistra. Naam, naam. Parce que hari mi anndaa ɓe, naam, kono e nder du'a ko ɓe yewti kon, mi tawi ko aaden tedduɗo, inchallah, aaden ganndo, aaden faamuɗo. Inchallah. Hara sifa o si feƴƴinani e dental, naam, hara ngal dental ɗon heɓi la'ere e ngo senngo ɗon. Inchallah. Kono inchallah en tori Allah subhanahu wa taala yo Allah okku en remplacement maɓɓe. Amin, amin. Kamɓe kadi yo Allahu hilno ɓe yaafi. Amin, amin. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه. اللهم اغفر لنا وارحمنا واعف عنا وعافنا. آمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا وشاهدنا وغائبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته برحمتك يا عزيز يا غفار. آمين. سبحان الله بحمده وسبحان الله العظيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil alamina. Oustaz Abdoulaye, haray ɓeeɗo ko karamokooɓe on, haray Waldara. Haray tigi tigi on weltanaama, on jarnaama. Haray musidɓe ɓen kadi weltanike on fota, inchallah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, wano gelorɗon noon, haray ko ni woni ko fewndori, haray jama on seenike fota non, fota non, fota non. Haray ko yo en anndu pellet ɗan ɗo ngurndan aduna. Haray ko ni woni ko honno ɗan wonirta. Ñande goo neɗɗo on hino wooda, ñande goo tama, ñande goo haray tigi tigi on ko o wona ɗo e immintinoyeede. Haray noon fewndo ɗo fewndike ka tawata, haray hiɗen ndaarude toujours no waawiren humpondirde e karamokooɓe meɗen. Yimɓe noon ɓe maako no hanki. Awa, inchallah, haray tigi tigi on, on weltanaama, on jarnaama fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude. Hiɗen ndaarude kadi karamokooɓe men goo no ɓe honno maakira, inchallah. Haray ɗum geli kadi wata on yejjitu ko El Hadj Boubacar Ndiare maakani en kon ɓe maakani en ɗo maakuuji moolanaaɗi e fii ko haano nde yila jogitoɗen. Haray tigi tigi on, inchallah. Haray, inchallah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray ko non woni ko fewndori. Haray jama ɗuuɗuɓe seenike, haray tigi tigi on ko ni woni ko woni e feƴƴirde. No yurmi fota non, fota non, fota non, fota non. Karamokooɓe men ɓen buy hewti, El Hadj Sow en no ɗo, El Hadj Cheikh Oumar en, ɓe bus e maɓɓe, buy e maɓɓe hiɓe ɗo. Haray tigi tigi on ko honno welo welo moolanaango woni ko wondi en, inchallah. Haray tigi tigi on meɗen weltani on fota. Assalamu aleykum wa rahmatullah, Oustaz. Haray jama julɓe ɗuuɗuɓe no jenti on, ɓe faala jentaade on ko honɗum marɗon ko maakon e fii El Hadj Chérif, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Salmini jama on fof. Naam. Haray men muñintini jama on fof kadi. Naam. Haray Oustaz Mouhammad Chérif Diallo. Naam. Haray min ko jeyaaɓe karamokooɓe an, naam, jannuɓe lan. Naam. Tori Allah subhanahu wa taala, haray yo Allah yaafo ɓe. Haray da'wa on fuutoraama moƴƴa. Inchallah, ko non. Haray e aduna on fof. No woni. Waɗi ɓe jentede e aduna on fof. No woni. Ka leydi men ɗo, tabituɓe ɗo ɓen, e surtout e nokku ka ɓe woni ɗo on kadi uytoraama. No woni. Tori Allah subhanahu wa taala yo Allah yaafo ɓe. Amin. Torki Allah kadi yo Allah lontinan en sifa maɓɓe haa ɓuri maɓɓe. Amin, amin. Waɗana ɓe barke e ɓeynguureeji maɓɓe ko ɓe acci ɓaawo gaa kon. Amin, amin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Haray woɓɓe no faalete anndude ono maakete ɗon. Min ko Mouhammad Hadi Ba woni innde nde. No woniri, Oustaz. On jaaraama fota albarka. Jazakumullahu khairan. Haray hiɗen ɓannude ɗo kadi micro on. Haray e honno takko karamokooɓe men ɓen ɗo, wooda ko ɓe maakani en kamɓe kadi. Haray e nder aduna Allah on ɗuuɗuɓe no jetti on, Oustaz. Bismillahi rahmani rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in bi ajalin musamma. Faltasbiru wal tahtasibu athabakumullah. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu wa'afihi wa adkhilhul jannata ma'al abrar. Haray Cheikh Chérif Diallo ko aade mokoba julɗo, anndiraaɗo diina. Ka men iwno janngol men arti ɗo, ko menen wondi ka haqlu da'wa. E tawata e baŋŋeeji ɗin fow. Haray jama on fow mo nanɗa o ko innde wootere woni wolde Alhaji Chérif. Ko aade moƴƴo, yiɗuɗo diina, e teddinɗo karamokooɓe ɓen. Haray en tori Allah subhanahu wa ta'ala, kanko waawi, kanko jogii, yo Allah yaafo mo, naada mo jannatul firdaus. Enen kadi yo Allah tabintin e diina makko kan haa ñande o ƴettite en, o naada en jannatul firdaus. Haray min oɗo meɗen anndiri moƴƴa, e sonnaajo makko on kadi e geɗal an on kamɓe janngidi, hiɓe weldi moƴƴa. E ɓe weldi moƴƴa ko toujours. Haray ɓe teddinaade ɓe nder lawla. Haray en tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on tabintin en enen kadi diina makko on, okkora en battane moƴƴe, wano kanko ni kadi haa ñande o ƴetten. Haray eɗen yamiri julɓe ɓen fow, ɓay oɗo wonaa neɗɗo mo Labe ɗeppere tun, wonaa mo Labe tun, wonaa mo Lakon, ko mo aduna on fow. Sabu golleeji makko moƴƴi ɗin. Haray eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafo, yamiri julɓe ɓen fow yaafagol mo, yarlanoo mo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhukum fillah, Alpha Ahmad Bari, min Guinea Conakry. Naam, inchallah. Jazakumullahu khairan, Oustaz o. On jaaraama fota, on weltanaama, Oustaz. Yo Allah on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude njoddi, inchallah. Haray on weltanaama. Haray Alhaji, assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray tigi tigi on, on weltanaama, on jarnaama fota. Haray, naam. Alhaji en ko tooli moɗon ka laawol e fii El Hadj Chérif, inchallah. Haray musidɓe men ɓen no jenti on e nder aduna Allah on ko ɗuuɗi, inchallah. Bismillahi rahmani rahim. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina wa habibina wa shafi'ina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Haray fatunde Chérif o ɗo, ko fatunde jama on fuu, ko fatunde juhunde kadi. Haray jama yeru nanɓe fatunde makko nden fof ko no juhi. No woni. Menen ɗe balɗe ɗo meɗen moɓodiri, meɗen yewta fii ko wiyete waɗugol urɓa, fii forage ji waɗeteɗi Fuuta, ka Aljanna Family. No woni. Ɗe balɗe ɗo men wayrindiri. Hay goto miijata. No woni. Kono si Allah muuyi, haray ala ko wawɗen so wona ɗoftagol muuyal Allah ngal. No woni. Mayde o ɗo nden ko nanditaninmi, ko mayde Alaji Bakar Kankala ɓe. No woni, Allah hinno. No woni, no woni. Ko noon nanditiniraymi. No woni, no woni. Haray en torike jama on, yo ɓe yarlo. Amin, amin. Si Allah towɗo seni on ƴettitimo fewndo ɗo, haray tawa ono sembi ko ɗum ɓuri moƴƴande mo. Ɓay ko Allah waɗi o ko ɗum ɓuri moƴƴude. Haray enen kadi koye murño, abboɗen ko meɗen kon. En torike Allah yo yaafo mo, o yaafo en fof, o naadida en fof aljanna makko on. Ɓay kanko o e jogii. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وسلم. Sallallahu alayhi wa sallam. Haray on weltanama fota, on jarnama Oustaz. Awa, on jarama, haray on weltanama. Haray tigi tigi on o weltanama. On jarnama, yo Allah on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Haray tigi tigi on ko no woniri. Haray on weltanama, on jarnama fota inchallah. Haray Oustaz Ahmad on weltanama onon kadi. Haray ko honno woniri ton? Ɗum taw alhamdulillah. Awa inchallah, feƴƴi e jam. Alhamdulillah. Donc on gasi inchallah, ba ɗen andi, ko Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, yo julɓe ɓen ko laadi wonani ɓe. Inchallah. Ko enen on ko ɗum haray alhamdulillah rabbil alamin, en dawno bimbi subaka ton. Inchallah. Allah waɗi heɓuɗen nokkure, ka waɗa laadi on gasi, fof moƴƴinama ha gasi inchallah. Alhamdulillah. Allah fewna yaafo. Allahumma amin. O weltanama, on jarnama. Yo Allah on yoɓ on onon kadi ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Inchallah. Oustaz, meɗen habbi on goy ɗo ka lawol kisal, jama ɗuɗuɓe no jenti on profité ɗo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Haray ko Alhaji Mouhamadou Bari Shinqiti, gore Oustaz Sherif. Haray no satta e an ƴettugol konngol ɗo. Kono ɓay haray ko tagira ɗen ko mayde. Khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Haray mayde waɗata goɗɗo maaya. Kono hino ekkitamo ko honno o wurirta e ngurdam makko luttuɗam ɗam. Mana si tawi o wonano e nder ngurdam fii andutugol ko hotowo ka Allah. Si neɗɗo ɓurɗo mo ɓattade, tinninoɗo kadi fii Allah, Allah ƴettitimo, ɗum wonanay mo waaju. Ko ɗum Nelaɗo maaki haray mayde, ɗum yoni waaju. Haray o ɗo, ko nene goto amen. Ko piji amen, ko fow ko men immode, ko men jooɗe de. Si Allah ƴettitimo ɗo, na ɓay Allah añumo ɓuri fow, ma Allah yiɗumo ɓuri fow, kono ko ɓay lajal makko ngal, ngal hewti. Donc haray min toroto jama on fow, yo ɓe yarlo o ɗo, yo ɓe yarlano mo, yo ɓe yaafo mo, yo ɓe yaafano mo. E anditen kadi wonde man na hiɗen e fii o ɗo hande. Janngo ko gasara ko hoore am min, ma goɗɗo e meɗen ɗo. Donc haray en torike jama on, e ko Nelaɗo maaki kon, neɗɗo ma si feƴƴini, ko toranagol mo Allah, e hawrindinede e jaabol ngol o jaaboto, ngal fellituɗen o landoyte. E haray ko ɗum, en torki Allah, Allah hinno Oustaz Sherif, yo Allah yaafo mo, yo Allah naadu mo aljanna. Ɓe seniɓe ɗo fof, yo Allah waɗu seena maɓɓe on ɗo montiran ɓe ɗum zunub. En torki Allah subhanahu wa taala, Allah wata letto en yawmal qiyama. Yo Allah naadu o ɗo aljanna, yo Allah naadu o ɗo aljanna. Haray onon kadi seniɓe ɗo, jogitiɓe o radio ɗo Laawol Kisal, meɗen torani on Allah subhanahu wa taala. Yo joddiji ɗi o mari ɗin ɗi tawata lannata, golleji ɗi on ɗo wadde ɗi fof, yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salam wa rahmatullah. Haray on weltanama, on jarnama fota, yo Allah on yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e joddi. Haray ko tooli moɗon ka Laawol Kisal. Haray woda ko maako ɗon e fi El Hadj Sherif, inchallah. Mi yii nane on waɗi ɗo golle labaɗe, haray ɗe weltini en fota, nde tawde ko noon haniri, inchallah. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mi salmini jama julɓe e wonɓe en e heɗitade ɓen e nde ewnorde ɗo. Naam. Ara hiɗen wiya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Amin. En toro Allah subhanahu wa taala yo Allah hinno Alhaji Sherif, yo Allah on yarlo mo yaafo, yanña qabru makko. Amin, amin. Waɗa qabru makko on weendu e beeli aljanna, hoɗo makko ngo jannatul firdaus. Amin, amin. Aray Alhaji Sherif ko misal. Ah, no woni. Ko misal wonande sukaaɓe ɓen hannde. Ko misal telliren ma baŋŋe ka peewal. Ko misal telliren ma baŋŋe ka Diallo. Naam, no woni. Haray on weltanaama, on jarnaama fota, inchallah. Haray ɗo jooni, musidɓe julɓe tedduɓe, ko ɗo wonɗen e hattude, haray no e fii juulegol honno fana on taw. Inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah.